Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ko inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Hemim. Allahu a'lamu bi muradihi. Allah de andi muuyande mum. Tanzilu kitabi, jippugol deftere. Min Allahi, ummori ko to Allah. Al Azizi, mo ganduɗa ko polɗo e laamu mum. Al Hakimu, ñeñuɗo e golle mum. Ma khalaqna samawati wal arda. Min tagirani asaman o, min tagirani leydi ndi. Wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asaman e leydi. Illa bil haqqi, so wala e gonga. Ɗo waɗira tan ko tindinde ngotin paggo hattan Allah. Wa ajalin, e lajal, samman innangal haade asaman e leydi gasata, darga dara. Walladina kafaru, ɓen yedduɓe, amma unziru, ga ko kulɓinira, mu'riduna, ene ɗurni. Ko anani, ene kulɓinira lepte, ene ɗurni. Mbin walladina kafaru, ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe, amma unziru, ga ko jertinira ko. Ha? Mu'riduna, ene ɗurni. Qul wi, ara'aytum, kabre kam, ma tad'una, ko ndewo tan. Faamide? Qul ara'aytum, kabre kam noon. Ma tad'una, ko ndewoton min dunillahi, ko wona Allah. Aruni, kolle kam, maza khalaqu, kamɓe ne keɓe tagi. A kalne kam keɓe tagi. Min al ardi, leydi ndi, kalne kam keɓe tagi. Qul ara'aytum. Kabre kam, ma tad'una, ko ndewoton min dunillahi, ko wona Allah ko. Aruni, kolle kam. Maza khalaqu, holko ɓe tagi. Min al ardi, e leydi. Am lahum. Ma taw bomne wodde ɓe shirkun, dendugol. Fis samawati, e tago asaman ngo. Hara ɓe ndende Allah, nde Allah taga asaman, en ballodire mum. Allah wi, "I'tuni, ngaddane kam, bi kitabin, deftere jippinande. Min qabli hadha, ko adi Qur'ana." Tawne haala ɗum. Aw atharatin, walla kedde min ilmin, e gandal. Ngal ene habra adinoɓe e sellude ko kalton ko. In kuntum sadiqina, ɓayde oɗon gonɗi e ko mbiɗon ko, tawi ne gonɗi kay. Allah wi, "Wa man adallu", ala ɓurɗo majjude noon, "mimman yad'u", ma ene rewa, "min dunillahi", ko wona Allah, "ma la yastajibu lahu", ko ganduɗa alana ɗum jaabogol yawmal qiyamati, ñalawma darga. Wawa jaabade dewnoɗo ɗum, a ñagama. Wa hum, kamɓe ni, jalaŋeji ɗi, an du'aihim, ga ko yimɓe ɓe ndewannoɗi ko. Ghafiluna, keɓe welsidiɓe, sabu ɓe ngala haqqillaji. Sabu jalan ala haqqille, ko jamaat wona. Wa idha husira annasu, so tawi yimɓe ɓe ndendinama, kanu, jalaŋeji ɗi laatono lahu, wonande ɓe kamɓe rewannoɓe, aada an ko añɓe. Jalaŋeji ɗi gona añɓe maɓɓe. Wa kanu, jalaŋeji ɗi laato, kafirina, ko yeddoɓe, bi ibadati, ɓe demal maɓɓe. Keɓe ndewanno ko ni jalaŋeji ɗi mbiya wona gonga. A faami, wa idha tutla, so tawi anani dey, so tawi dursitama alayhim, maɓɓe kamɓe makkana ɓe, ayatuna, qur'ana amen, bayyinatin, alhaali laatade ene feññini. Qala alladhina kafaru, ɓen hefereɓe mbiya, lil haqqi, wonande qur'ana, lamma ja'ahum, tumade qur'ana are maɓɓe, ɓe mbiya, "Hadha, ɗum ɗo kay, sihrun, ko mbiɗo, mubinun, peeñi." Hum yaquluna, accuni eɓe mbiya, "Iftarahu." Eɓe mbiya ni, anani de ko pepindiɗo qur'ana. Kul wiɓe, so tawi mi pepindiɓa, in iftaraytuhu, so tawi ko pepindiɗo qur'ana, gande, fala tamlikuna li, ala ko mbawɗon nafde mi, min Allahi, lepte Allah, shay'an, hay hunde. Hay hunde on kattanani. Ha? Wa Allah de a'lam. Allah, so Allah lepti kam, ala ko mbawɗon nafde mi. Wa Allah de a'lamu, kanko ɓuri andude. Bima tufiduna fihi. Ko mbañoto ɗum e mum ko. E oɗon kaala e Qur'ana ko. Allah ɓuri andude ɗum. Ɗum wi kay, kafa billahi. Yoni Allah. Shahidan, seede. Allah yoni seede. Ko kalton ko. Bayni, hakkunde mo, baynakum, hakkunde mon. Wal ghafuru, kanko woni jafroɗo wonande tuɓɗo, tubanɗo mo. Arrahimu, jurmotoɗo. Kanko woni jurmotoɗo tagore nde. O yaccinanani tagore nde lepte. Kanko woni baɗɗo ɗum. Qul, wiɓe, ma kuntu bid'an, min mi wona fuɗɗude, mina rusuli, e nelaɓe. Wona min woni arwande nelaɓe de. Ala. Ko nelaɓe nelama ha heewi ko adimi. Min noon o fotani fennude ni. Wa ma adri, min kay mi anndaa, ma yuf'alu bi, ko jogori waɗeede am. Wala bikum, mi anndaa ko jogori waɗeede mon aduna. Mi anndaa mi yaltinte wuro ngo. Mi anndaa mi warete. Onon mi anndaa ko jogori waɗeede mon, mi anndaa on kalkere, mi anndaa. Allah anndi. Anndi annabaaɓe ɓennino mbaraama. Min ne mi anndaa so tawi mi jogor wareede. Annabaaɓe ɓennino masalan piyaama. Mi anndaa min so tawi mi fiyete. Annabaaɓe ɓennino njaltinaama. Min ne mi anndaa so tawi mi yaltinte. Onon ne kay won ɓennuɓe piya kaaƴe maayi. Won ɓennuɓe leydi moɗi ɗumen maayi. Won ɓennuɓe kalka. Min mi anndaa noon. In attabi'u, min kay mi rewaani. Illa ma yuha ilayya, so wonaa ko wahaya e am. Nganndee ko e huunde mi fuɗɗaani. Wa ma ana, wonaani min. Illa nazirun, so wonaa ko mi jeertoowo, mubinun, peññinɗo jeertingol. Qul, wii ɓe, ara'aytum, kabra e kam, wala alhaali mon, in kana, so tawi laatiima Qur'aan o min indillahi, so tawi o ummiri ko to Allah kanko Qur'aan o, so en koddiri o ummiima to Allah, wa kafartum bihi, on njeddii mo, wa shahida shahidun, seediima seede gooto, min bani Israil, e bani Israil, wonde ko Abdullah ibn Salam seediima, ala mislihi, e yeru Qur'aana nana to ummi ko to Allah, kañum en njogii ɗum, fa amana, seede o gomɗini Allah, wastakbartum, on makkanaaɓe, on mawnikiniima, alastum zalimina, mbele wonaa onon ngoni tooñ? Onon ngoni tooñ? Inna Allaha, Allah kay, la yahdil qawma. Allah kay feewnataa yimɓe ɓe ngannduɗaa azzalimina, tooñɓe. Wa qala alladhina kafaru, ɓeen heefereɓe mbi, mbiyani lilladhina amanu, wonande ɓeen ko ngannduɗaa ene gomɗini Allah. Law kana, so tawi laatinooma gomɗingol Allah khayran, ko goonga wonno, sanno ko jam wonno. Ɓe mbi kamɓe heefereɓe, ɓe mbi so tawino gomɗinde Allah ko jam wonno, ma sabaquna ilayhi, on ngaddata ko min heen. Non ɓe mbi. Ɓe mbi so tawino gomɗinde Allah ko goonga wonno, eywa, onon julɓe ɓe, on ngaddata ko min heen. Non ɓe mbi. Allah wi, wa idh lam yahtadu bihi, hay so ɓe peewiraani Qur'aan kamɓe haala ɓe. Allah wi, fa sayaquluna, maɓe mbi, haza, o Qur'aana, ifkun, ko fenaande, qadimun, ɓooynde. Wa min qablihi, ko adinooma kanko Qur'aana, kitaabu Muusa, ene adinooma deftere Muusa Tawreeta. Nden noon imaman ko ardiinde, wa rahmatan ko njuru wonande julɓe. Wa haza, o Qur'aana, kitaabun ko deftere, musaddiqun gomɗinde defte gadiiɗe ɗum. Lisaanan ko e ɗemngal, arabiyyan arab. Allah wi Qur'aana o jippori, li yunzira alladhina zalamu, haa jeertina ɓeen ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe. Wa bushra, Qur'aana noon ko belbelto lil muhsinin wonande julɓe, gomɗinɓe Allah moƴƴinɓe. Inna alladhina qalu, so tawi ko ɓeen wiinooɓe rabbuna Allahu, minen kay Allah ko woni joomi amen. Summa staqamu, ndufti kadi, masalan, pocci e ɗoftaade Allah. Mbi minen joomi amen ko Allah, ndutti kadi ɗofti Allah. Ɓeen kam fala khawfun alayhim, ɓeen kulol alaa e mumen, wala hum wonaani ɓeen kay yahzanuna cuno. Ulaika ɓeen kay ashabul jannati, ɓe ngoni yimɓe aljanna, khalidina fiha, ko ñaawanaaɓe caasal to aljanna njaltata. Allah wi naatde aljanna noon, jazaan ko njoɓdi ndi ɓe njoɓete, bima kanu, sabu ko ɓe laatino, ya'maluna ɓe ngolla. Wa wassayna al insana, Allah wi min mbasiyima neɗɗanke, bi walidayhi, jinnaaɓe mum ɗiɗo, husnan e moƴƴande ɗumen. Min mbasiyima neɗɗanke yo moƴƴan jinnaaɓe mum, sabu hamalathu ummuhu, yummakko rondima mo kurhan, e waawnere o waawa, e forceede tan. O wada'athu, yummakko jibini mo, kurhan kadi e waawnere. Allah anani. Allah wi yummakko jibini mo e waawnere. Anani dey? Eywa, mo woni mo reedu e waawnere. Aaya o wiyaama jippi koye Sayyidina Abubakar Siddiq. Lima ruwiya anna ummahu hamalat bihi tis'ata ashhurin. Wiyaama yummakko rondima mo ko lebbi 9 o jibina. Kanko Abubakar Siddiq. Anani dey? Yummiraaɗo o muyni mo lebbi 21, hawri lebbi 30. Tagi Allah wi, wa hamluhu, rondeede mo nde kanko oɗo gorko, wa fisaluhu, e enteede mo nde, salasuna saharan, ko lebbi 30 hawrata. Woni o wona reedu lebbi 9, o muyni lebbi 21, hawri lebbi 30. So tawi kadi ko lebbi 6 o wona reedu, o muyna lebbi 24, wona duuɓi 2. Li anna hadha al-waqt huwa al-waqtu alladhi yakmulu fihi badnu al-insan. Nde wonno lebbi 30 ɗi so timmi tan, taw ko neɗɗo o fof ardi hankadi. Taw o timmi hankadi. O so entama ma, kala watta. Wiyaama aaya o, Ko Abubakar Siddiq wondiniima Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, omo yaara e duuɓi 20 ɗo e duuɓi 18. Omo wondini Nelaaɗo Allah, Nelaaɗo yaara e duuɓi 20. Eɓe njaada to nokku no wiyee Saam. Fa nazalu manzilan, ɓe njippi nokku gooto. Fihi sidratun, lekki jaaɓi ne ɗoon. Fa qa'ada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi zilliha. Nelaaɗo jooɗe jaaɓi he. Wa mada Abubakar ila rahibin. Abubakar ɓenni. Rahib sooyi gooto ne wonno yeeso. Abubakar ɓenni to fa sa'alahu ani diin. Wona e namdaade sooru e geɗe diin. Fa qala lahu rahibu, sooru o wi: Mani rajulu alladhi fi zilli sidrati? Hol gorko gonɗo e les jaaɓi o? Fa qala huwa Muhammadu bnu Abdullahi bnu Abdul Muttalib. O ko Muhammadu bnu Abdullahi. Fa qala rahibu, sooru wi: Haza, mi wondiri oɗo, wallahi nabiyyun. Wallahi oɗo ko annabi. On saha Nelaaɗo yaare duuɓi 20 taw suwa neleede. Sabu wa mastazalla tahtaha ba'da Isa ahadun illa haza. Alaa meeɗɗo jooɗaade e ɓuuɓri lekki he caggal annabi Isa so wonaa kanko. Mo woni o ko annabi. Huwa nabiyyu akhiru zamani, wallahi o ko annabi wattande zamanu. Waqa'a fi qalbi Abi Bakr min yaqina. On saha no yaqinu yananeede naati e ɓernde makko kanko Abu Bakri. Wa tasdiqu, gomɗinde naati e ɓernde makko. Wa kana la yufariqu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Kanko Abu Bakri, o meeɗa serde e Nelaaɗo Allah fi safarin wala hadarin. So ɓe ɗannima kamɓe gondata, so ɓe ngarti kamɓe gondata. Falamma balagha rasulullah 40 sanatan. Nde annabi o sallallahu alaihi wasallam dañi duuɓi 40. Wa akramahu Allahu, Allah teddiniri ɗum bi nubuwwatihi, annabaagu mum. Wa ikhtassahu bi risalatihi, Allah hertiniri mo nelal mum. Amana bihi Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakr Siddiq gomɗini mo. Wa saddaqahu, anani de, jaɓi mo. Saddaqahu, gomɗini mo. On saha Abu Bakr yaara e duuɓi 38. Falamma balagha, nde Abu Bakr dañi 40 sanatan, da'a rabbahu. Anani de, o wona noddude joom makko, wona haalde haala jogo karte. Ɗum woni noon, anani. O jaɓi Allah kanko Abu Bakr Siddiq. Ɗum woni noon hatta anani. Hatta ida balagha ashuddahu. Haw yetti cagataagu makko, haqqille makko ardi hankandi. Woni duuɓi 33. Wa balagha, o yettoyi 40 sanatan, duuɓi 40. Qala, o wi: Rabbi, joomam, awzi'ni. Nde o yetti duuɓi 40, Nela sallallahu alaihi wasallam hankadi o gomɗini ɗum. O gomɗini, baaba makko e yumma makko gomɗini. Ɓiyi ko ne wiye Abdarrahmani gomɗini. Ɓiyi ko ne wiye anani de Abu Atiq. Ɓiyi Abdarrahmani on ne kadi gomɗini. Kanko Abu Bakr o gomɗini. Yumma makko gomɗini. Baaba makko gomɗini. E ɓiyi ko gomɗini. Ɓiyi ɓiyi ko gomɗini. Alaa e sahaabaaɓe Nela sallallahu alaihi wasallam dañɗo ɗum. E gooto ɓe dañani sona kam. E on sahaa noon wadde o wi tawde ko ni Allah rokkiri mi. Joomam, awzi'ni, longinam an ashkura ni'mataka. Nde mantanmi neema ma allati on an'amta biha alayya, mo neeminɗa ɗum e am o. Neema mo dokkuɗa mi o, longinam ɗum. Wiyaama noon, so a naamndaama yummu Abu Bakr Siddiq, rawane Ceerno Tijaani naamndii ɗum ɗo e mawlude he. Ko yaltini masalan e meetereeji, mi anndaa jeego, mi anndaa jeetati. Eywa, mbasin, o wi kala kaalɗo. Eywa, yummu Abu Bakr Siddiq, e baamu Abu Bakr Siddiq no wiyetee. Ene haali won goɗɗum kadi ko haala weji fini. O wi ɗum ene rakke e wutte o. Wadde ne heen teemedde ndo ujunere, ko ñootiri. Wino noon. O wi yimɓe na, baam makko wiyetee ko Usman bun Amir. Ɗum woni innde baam makko. Bun Umar. Waccoore baam makko ko Abu Quhafata. Yumma makko wiyetee ko Ummul Khayri bintu Sakhri bun Umar. Nde yummiraaɗo wiyetee. Ɓiyi ko no bira Abdurrahman, innde mum ko Muhammad. Wa kulluhum adraku nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kamɓe fof ɓe kefti annabi o. Wa lam yajtami hadha li ahadin min as-sahabati ghayra Abi Bakr. Hay gooto dañaani ɗum so wonaa Abu Bakr Siddiq. Wa imra'atu Abi Bakr, joom suudu makko wiyetee ko Qatilata bintu Abdul Uzza. Joom suudu baam makko wiyetee ko Qilata mo wonaa yumma makko o. Yumma makko noon mbiɗen wiyetee ko Ummul Khayri, kanko Abu Bakr Siddiq. Gorgol makko wiyetee ko Qilata. Mo anani? Joom suudu makko wiyetee ko Qatilata. O wi, joomam, awzi'ni, longinam. An ashkura, nde mantanmi, ni'mataka, neema ma. Allati, on neema. An'amta biha, mo neeminɗa ɗum e am, alayya, e am. Wa ala walidayya, dokkuɗa ɗum kadi jinnaaɓe am ɓe. Wa an a'mala salihan, longinam nde gollanmi ko moƴƴi. Tardahu, golle ɗe aɗa wele ɗum. O wi, fa a'taqa tis'atun minal mu'minina. Kanko Abu Bakr Siddiq o rimɗini maccuɓe jeenayo, e ɓe ngannduɗaa ene lorle e diine Allah. Wa aslihi li, moƴƴinanam, fi zurriyati, e geñgol am, kamɓe fof waɗɓe juulɓe. Inni no min kay tubtu ilayka, mi ruttiima fewde e ma. Wa inni no min kay minal muslimina, koye gomɗinɓe Allah jeyaami. Ulaika, Allah wi haalɓe ngol ɗo konngol Abu Bakr e ko wona Abu Bakr fof. E alladina, ko ɓe ngoni ɓeen, yutaqabbalu anhum, ɓe ngannduɗaa ene jaɓane ɗumen, ahsana, ko ɓuri moƴƴude, ma amilu, ko ngolluno. Wa Yutajawazu, yawte, anhum, ka maɓɓe, an sayyi'atihim, ga bonanndeeji maɓɓe. Ɓee ɗo fi ashabil jannati. Ɓe ko koye wondiiɓe aljanna, ɓe ko naatooɓe aljanna. Wa'ada sidik, ɗum woni fodoore goonga, allazi nden, kanu nde ɓe laatino, yu'aduna ɓe fodana. Wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minati. Allah wi fodani ɗum julɓe wona. Walladi, so tawi ko on, qala li walidayhi. Wiyama Abubakar Siddiq. O wi, walladi on qala li walidayhi, biiɗo jinnaaɓe mum. Uffil lakuma, mbos mon. A ta'idaniniya. On podantam. An ukhraja, nde njaltintemi e qabri. Te wa qad khalatil qurunu. Ɓenniino leƴƴi min qabli ko adino mi njaltaani. Ha? Oɗon podanami ɗum, oɗon, ɗum wona goonga way. Eɓe mbiya noon. Wiyama noon ko ɓiyi ko biyeteeɗo Abdourahmane hade mum jaɓde Allah. Ene wiyanno noon. Fa innahu noon kana min afadili sahabati caggal ɗum. O jeyaama e ɓurɓe moƴƴude e sahaabaaɓe. Wa khiyarihim. Wa huma, jinnaaɓe ɓe, yastaghiithani llaha, ene paamnino Allah, ene mbiya mo, waɗ feere ngarta e diine Allah. Koni waylaka, jalle bone ma sa artaani a halkiima. Amin, goonɗin ummital no woodi. Inna wa'dallahi, fodoore Allah e ummital, haqqun, ko goonga de. Fa yaqulu, o wona e jaabaade ɓe, wiya ma haza, wonaani wiyeede ummital no woodi. Illa asadiru, so wonaa koye penaale al awwalina adinaaɓe. Ulaa'ika alladhina, Allah wi ɓe ngoni ɓeen haqqa ɓe ngannduɗaa ene waɗɗi alayhim alqawlu konngol, lepte fi umamin e leƴƴi, qad khalat ɓenniino min qablihim ko adino ɗumen, minal jinni to bannge jinneeji, wal insi to bannge yimɓe. Innahum ɓe kay kaanu laatiima, khasirina ko pertuɓe. Wa li kullin, ene woodani kala heen leñol juulɓe e heefereɓe. Gooto heen fof ne jogii darajatun darajuuji. E juulɓe ɓe naata aljanna, heefereɓe ɓe naata jeyngol. Ɗum ɗon ko mimma amilu sabu ko ngolluno. Wa li yuwaffiyahum, mbele Allah timminana ɓe, a'malahum, golleeji maɓɓe, yoɓa ɓe haa timma. Wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake, ɓe ngustantaake hay huunde. Keefeero ɓeydantaake, keefeero ɓeydantaake, juulɗo ustantaake. Ko gooto fof ko golli ko ɗum tan yoɓete. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru, ñalawma mo arnda ɓeen ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe alan naare jeyngol, jeyngol ngol huncaaɓe kolla. Allah wiya ɓe, adhahabtum, on nawi, tayyibatikum, anani dey sohlaaji mon e dahammeeji mon fi hayatikum dunya, e nguurndam aduna. Wastamta'tum biha, ndahmituɗon e aduna, mbaɗɗon ko weli on. Fal yawma, hannde noon, tujzawna, njoɓeɗon, adhabal huni, lepte koyera. Bima kuntum, sabu ko laatinoɗon, tastakbiruna, oɗon mawnikino, fil ardi, e leydi, bi ghayril haqqi, taw wonaa goonga. Wa bima kuntum, e ko laatinoɗon, tafsuquna, oɗon njalta ɗoftaare. Wadhkur, jangto, akha Aadin, musiɗɗo Aadi hoɗi on, annabi Huudu. Id anzara qawmahu, tuma nde o hulɓini yimɓe makko, o hulɓini ɗum bil ahqaafi. Caangol nan to Yaman, ene wiyee Lahqaaf. O hulɓini ɗum yimɓe makko. Wa qad khalatin nuzuru, ɓenniino noon ceertinooɓe min bayni yadayhi ko adinoo mo. Ceertinooɓe ɓenniino. Wa min khalfihi, caggal makko kadi won arɓe haa keewi. Holko o wii ɓe? Alla ta'budu, wonde hoto ndewe, illa Allaha, so wonaa Allah. Inni no min akhaafu, mboɗo huli, alaykum, e mon, so on ndewi ko wonaa Allah. Mboɗo huli, mbaɗan. Mboɗo huli e mon azaba lepte yawmin, ñalawma, azimin, mawɗo. Qaalu, ɓe mbi, a ji'tana, yeti e arata e amen, li ta'fikana, haa pirlita min, an alihatina, ga rewde allaaɓe amen. Fa'tina, addan min, bima ta'iduna, ko podanɗa min e lepte. In ko so tawi min ndewi jalan, ko podanɗa min, emin jogori leptireede ko yo ar, yo ar. Anndi annabi Huudu adii mo neleede ko annabaaɓe nayo. Adii neleede annabi Huudi ko baaba Aadama, e annabi Siisu, e annabi Idriisa, e annabi Nuuhu. Annabi Huudu rewi heen. Annabaaɓe arɓe caggal makko, annabi Saalihu en, Ibraahiima, e Ismaa'iila, e Ishaaqa, e denndaangal annabaaɓe Bani Israa'iila en. Ɓe ngari caggal makko, ko annabi Huudu. Qaala, o wi, kanko Huudu, o wi, innamal ilmu, ay ganndal, indallahi, ko to Allah, ko Allah anndi nde lepte ngarata, wonaa min. Wa uballighukum, Mi yettina on ma ursiltu bihi, ko nelaami e muɗum, ilaykum, fewde e mon. Walakinni, ko woni min, arakum, mi yi on, qawman, ko on yimɓe, tajhaluna, ɓe ene majja e jaccinagol mon lepte. Falamma ra'awhu, nde on nani, nde ɓe njii lepte ɗe, aridan, ene pali, nani, ne mustaqbila, ene hucciti, awdiyatihim, canli maɓɓe. Lepte ɗe ene ngari hankadi ene ɓalli canli maɓɓe. Qalu, ɓe mbi, hada, ɗum ɗo de, aridun, ko rulde, mumtiruna, nde ngannduɗaa ene toɓa e men. Qala ta'ala, Allah wi, bal huwa, ɗum ɗo kay wona rulde, ɗum ɗo kay masta'jaltum bihi, koko jaccininɗon ɗum. Ɗiɗo yo ar, yo ar, koko ɗum ari. Wona toɓo. Rihun fiha, hendu ene e muɗum, azabu, lepte, alimun, musde. Hendu ndu tudammiru, ko ndu halkooru, kulla shay'in, kala hunde yo hunde ke ndu wirti, bi amri rabbiha, e yamiroore joom mayru, ke ndu halkooru. Kayru anani de, fa ahlakat rijaluhum, hendu ndu halki worɓe maɓɓe, rijalahum wa nisa'ahum, e rewɓe maɓɓe, sigarahum wa amwalahum, jawɗeele maɓɓe, e sukaaɓe maɓɓe fof. Bi an darat bi zalika bayna as-sama'i wal ardi. Hendu ndu, masalan, diwna yimɓe ɓe haa hakkunde asamaan e leydi tan taƴa ɗum, weddo. Annabi Huudu e kala gonɗinooɗo heddi. Fa asbahu, Allah wi ɓe mbattini. La tura, yiyataake aduna, illa masakinuhum, so wonaa koɗorɗe maɓɓe. Kamɓe ɓe njehi. Kazalika, Allah wi no min njoɓiri ɓe. Ni najzil qawmal mujrimina, ni min njoɓirta yimɓe bakkodin. Walaqad makkannahum fima anani. Wallahi, walaqad makkannahum. Wallahi, min dokkino ɓeeɗo. Fima in makkannakum, e nden hunde nde min dokkano on, onon Makkanaaɓe. Ko min dokki ɓeeɗo ko e doole. Ko min dokki ɓeeɗo ko e ngaluuji. Ko min dokki ɓeeɗo ko e sembeeji. Wallahi, min dokkani on, onon Makkanaaɓe. Ɗum woni walaqad makkannahum. Wallahi, min kuɓindiiɓe, min dokkiiɓe. Fima no nden hunde. In makkannakum, ko min dokkani on, onon Makkanaaɓe. Fihi mum to bannge sembeeji e jawdi. Wa ja'alna lahum, min mbaɗanino ɓe. Sam'an, nanɗe ɗe ɓe nanirta. Wa absaran, e gite ɗe ɓe njiirata. Wa af'idatan, e ɓerɗe ɗe ɓe miijoro. Kono fama aghna anhum. Nafaani ɓe sam'uhum, nanɗe maɓɓe. Min dokkino ɓe nanɗe kono nafaani. Wala absaruhum, gite maɓɓe ɗe nafaani. Wala af'idatuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗe nafaani, min shay'in, hay tus, e dara nafaani ɓe. Sabu, kanu, ɓe laatiima, yajhadun. Kamɓe ngoni yeddooɓe. Bi ayatillahi, aayeeje Allah. Wa haqa bihim, nde ɓe njeddi. Jippe maɓɓe ma kanu, ko ɓe laatino, bihim yastahzi'un, ɓe jalkita. Allah wi, walaqad ahlakna, wallahi min kalkino. Ma hawlakum, ko woni saraaji mon, minal qura, e gure. Wallahi min kalkino saraaji mon gure. Gure annabi Salihu en, gure annabi Huudu en, gure annabi Luuɗu en fof ene ɓalli Makka. Min kalkino ɓen fof ɓenni. Aha, wa sarrafna al ayati, min pirlini, eywa, hujjaaji ɓannguɗi e maɓɓe, min kaalni ɓe, min ngaddi, min ngaddi, min ngaddi, min ngaddi, kono fof ɓe jaɓaani. La'allahum yarji'una, mbele ɓe ndutto, kono noon alaa ko nafi, ɓe njaɓaani. Jooni noon Allah wi, falawla nasarahum, ko haɗi walla ɓe, allazina, no ɓeen, ittakhadhu, ɓe ɓe njogitino, min dunillahi, ko wona Allah, qurbanan, ko mallorgal fewde Allah, alihatan, ɓe ɓe mbiyatno ko allaaɓe maɓɓe ɓe, ko haɗi ɓeen mballa ɓe? Ɓe mbiyatno eɓe ɓalloro Allah, ko allaaɓe maɓɓe, ɓe ɓalloro Allah ɓe. Ɓeen nde ɓe dañi bone nde, ko haɗi ɓe, ɓeen nafa? Allah wi, bal, ɗaccu kay, dallu ɓe, allaaɓe maɓɓe ɓe mbirnima, anhum, ga maɓɓe, nde lepte ɗe jippii nde, eɓe jalaŋeeji maɓɓe ɗi mbirnima. Wa zalika, jogitaade jalaŋde, ifkuhum, ko penaale maɓɓe tan. Wa ma kanu, e ko ɓe laati, yaftaruna, eɓe pena. Wadkur, janto, id sarafna, tuma nde min pirliti, ilayka, fewde ma, nde min ooñi, nafaran, dental, minal jinni, e jinneeji, nasibiina, jinneeji Yaman, Yamannaaɓe. On wiiɓe ko jinneeji Ninawi, yaaɓe ko ɓeen. En yastami'una al-Qur'ana, ngari ene keɗo Qur'ana. Ɗen jinneeji ngari no keɗo Qur'ana. Falamma hadaruhu, nde ɓe ngari ɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Qaalu, ɓe mbi, ansitu, keɗoɗe. Keɗoɗe. Kanko oɗo gooto e sahaabaaɓe Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ne wiye Abdullah ibn Mas'ud. Won wiɓɓe ko Zayd bun Harisata. Waɗiino sahaa gooto Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, caggal nde yumma Khadijatu maayi. An kanti ɓe tampini mo kanko Nelaaɗo Allah. O yalti o fayi Ɗaa'ifa. Caggal maayde yumma Khadijatu, lebbi tati. E balɗe keddiiɗe humtoraandu. Sabu ko heɓi e Qurayshankooɓe to bannge caɗeele. Caggal nde bammakko Abu Talibin maayi, omo yaade e gorko no wiyee Zeydu bun Harisa. Fa aqama biha, O woni to, masalan, Ɗaa'ifa to, shahran, lewru timmundu, yad'u, omo nodda ɗon asrafa Qurayshin, hoohooɓe Saqif, ila Allahi ta'ala, hoohooɓe Saqif o nodda ɓe fewde Allah. Falam yujibuhu, ɓe njaabaaki mo. Wa aghruhu bihi, ɓe nguurte makko ni sufaha'ahum, ɗaayɓe maɓɓe, wa abidahum, maccuɓe makko. Maccuɓe maɓɓe ɓe nguurte Nelaaɗo Allah, yasubbunahu, ene ƴatto Nelaaɗo Allah. Beddo mo kaaƴe, ene ƴatto mo. Walamma nsarafa alayhi salam, nde Nelaaɗo Allah ummitii toon ne hoota ne faati Makka. Ummii Ɗaa'ifa ne faati Makka, o ari nokku gooto, caarngol ene mbiyata Dunndu, ene wiyee anani, mawdi'u, anani ɗo wiyaama ko Batnu Nakhla. Fodde so a hirndii tan a jofoyan Makka. Tan jinneeji jeeɗiɗi ngari e makko ɗo. Omo jamma, omo juula. Won wiiɓe noon. Won wiiɓe ko sababu ko ɗum addani jinneeji arde makko. Ko jinneeji ene njahanno dow asamaan. Ɓe mbatti noon weddeede kaaƴe. Ɓe mbatti haɗeede, masalan, ŋabboyde dow asamaanuuji haa laaɓi. Ɓe mbii won ko kewe aduna heede. Iblis noon neli ɓe, eɓe njaha ɓe ƴeewoya ko won sababu o. Anani sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ene yaara e hitaande wattunde 11 e annabaagu mum. Hankadi Makkanaaɓe o fiftiima, ngona jaɓooɓe Allah. O fayi to Ɗaa'ifa, omo nodda ɗumen fewde Allah, njaabaaki mo. O ummitii toon, omo faati Makka. O ari haa nokkuure wiyee Batnu Nakhla. Omo jannga ɗoon Qur'aana. Dental jinneeji wirtiimo ɗoon. Iblis noon neli ɗumen yo njah ƴeewoya sababu ko haɗi ɗumen ŋabboyde dow asamaan. Ko addani asamaan o gardeede, waɗa docotte. Ɓe nani noon Qur'aana ne jannge. Ɓe nganndi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne jannga Qur'aana, ɓe nganndi ko ɗum ɗo woni sababu ko haɗi ɓe yaade toon. Wona jinneeji, wona omo nela e maɓɓe, alaa, o ara e maɓɓe tan. Masala gadiiɗo ko ni wiiri. Masala ɗimmiɗo wi alaa. Ko Allah Rasul, Allah tabaraka wa taala yamiri Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yo yaa jeertinoya jinneeji. O nodda ɗumen fewde Allah. O jannga e maɓɓe Qur'aana. Allah noon adda makko dental jinneeji ne keɗo Qur'aana. Omo jeertini ɗumen. Sabu jinneeji, kañum ene ndefa yo ngollu ko moƴƴi. So ngolli naata aljanna. Ene ndefa yo ngoppu ko boni. So ngolli ko boni ko jeyngol payi. Ɗum noon ko ñaamooɓe to aljanna, ko yarooɓe to aljanna. Ɗum noon alaa sago ɓe mbaajo wona. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ummi gooto e jammaaji. O wi, min de hannde oɗo jamma hannde, mi yamiraama yo mi janngan jinneeji ɗi Qur'aana. Hole mooɗon dewoowo e am? O wi noon sahaabaaɓe. Kamɓe fof fa adraqu, ɓe turi. Abdullah ibn Mas'ud gooto yalti volontaire ene yaada e maɓɓe. Ene yaada e makko nde wonno wiyeede ne yahata jinni siirani. Kamɓe fof ko fof deƴƴi. Kanko Abdullah ibn Mas'ud wi eɗen njaada. Abdullah ibn Mas'ud wi hay gooto wondaani makko so wonaa min. O wi min njehi haa min njetti nokku ɓurɗo towde e Makka. Kanko Rasulu sallallahu alaihi wasallam naate burti Makka. Burti mbiyetee ko Sa'bul Hajun. Ko kaaƴe ene wiyee Sa'bul Hajun. Ɓe naati ɗoon. O diidani mi noon diidol. O yamiri mi yo mi jooɗo e diidol, hoto mi yaltu diidol ngol haa o arta. O yehi. Haa o yetti jinneeji ɗiɗo ngoni ɗo. O woni e janngude Qur'aan. Fa ja'altu ara amsala nusuri, njiimi ko wayno masalan yeru dute. Tahwi ene pukko. Wa sami'tu laghadan shadidan, nanmi dille mawɗe mawɗe. Hatta khiftu ala nabiyyillahi, haa kulmi e dow annabi o sallallahu alaihi wasallam. Wa ghashiyatuhu aswadatun kathiratun, ɓaleeri keewndi keewndi hippi Nelaaɗo Allah. Mi hankadi halat bayni wa baynahu, hankadi heedi hakkunde am e makko mi yiyataamo. Hatta lam asma'a sawtahu, haa mi waawa nande ko haalata. Natti nande. Caggal ɗum ɓe naatani, eɓe taƴa. Hono no duule so tawi taƴi no mbaɗata ni. Hankadi eɓe taƴa, ɓe ceerta. Ɓe ne payga, ɓe ne payga. Nelaaɗo gayni haaldude maɓɓe tan ko fajiri. Nelaaɗo arte am. O wi kam, qad nimta, a ɗaaniima? Fa qultu la, mbimi a, mi ɗaanaaki. Wallahi walakinni kay hammamtu an aati ilayka li khawfi alayka. Wallahi mi ɗeɓiino arde ma ni, sabu hulde mi yahata ala ko ɓe mbanma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, o, sa yaltino. Lam amin alayka, wallahi sa arino mi hoolaaki. Ɓe mbawi diftaade ma, ɓe mbanma tak, taƴe, taƴe. O wi Nelaaɗo Allah wi kam ɓeeɗo ko jinneeji nasibiya. Mbimi, ya Rasulallah, sami'tu laghdan shadidan, mi nani dille mawɗe. O wi, aha, jinneeji ɗi ɓe ngari ko ñaawdeede. Won mo ɓe mbaranono, eɓe njiɗi anndude barɗo o. Aha, ɓe pottondiri pelende ilayya fewde am. Ñaawmi ɓe noon hakkunde maɓɓe goonga. Wiyaama noon ɗiɗo jinneeji garnooɗi e Nelaaɗo Allah ɗi ko 12 000 jinne won. Won xabaaru goɗɗo kadi Anas wi, o wi mi meeɗino min e Nelaaɗo Allah min ngoni caggal wuro to. Madinatul Munawwara. Min ngoni caggal wuro, emin ndari jamma. Aqbala shaykhun yatawakka ala ukkazihi. Haa nayeejo gooto tan fayi e amen, ene tuggo sawru mum. Fa qala nabi sallam, innaha la naghmatu jinniyin. Omo ñuuña noon. Nelaaɗo wi, ɗi ñuuñaali ko ñuuñaali jinni. Aha. Ko ɗi ñuuñaali ko ñuuñaali jinni. O wi, aha kay, kanko mawɗo nayeejo o heɓɓi ɗum, o wi, aha, ya Rasulallah. Nelaaɗo wi mo, min ayyi jinni anta, hoto njeyeɗa? O wi, inni Haama. O wi, mbiyetemi ko Haama. Baaba wiyete ko Hiima. Baamum baaba wiyete ko Laaqis. Baamum baamum baaba wiyete ko Iblisa. Nelaaɗo wi, hum, ande ka nayeejo. No foti ko nguurɗa e aduna? O wi, o, akaltul umra dunya illa qalila. Aduna fof mi ñaami ɗum so wonaa seeɗa. Sabu nde Haabila warata, nde Qaabila warata Haabila, nden ko min mboɗo jogii duuɓi seeɗa, ko mi suka tan. Mboɗo ŋappanno e dow tule, mboɗo radda. Mboɗo ƴetta kala ko ndaddumi waɗa e laañal. Nelaaɗo Allah boni ma boni golle. O wi, Nelaaɗo, hoto felam. Sabu min mi gomɗinino Allah. Gondunoomi ko annabi Nuuhu. Nde annabi Nuuhu nde mi wonde e muɗum. Mi felino mo ni ñande o huɗi yimɓe makko. O woyi, o woyni mi. O wi, wallahi mi nimsiti. O wi, mboɗo mooli Allah e laataade e majjuɓe jeyaaɓe. O wi, ngarmi annabi Huudu. Nde annabi Huudu kadi huɗi yimɓe mum kalka. Pelmi ɗum, anani de. O hunno yimɓe mum ko kañum o woyi kadi woyni mi. Wi, wallahi nimsiti, on mooli Allah e wonde jaahili. O wi, kawrumi Ibrahima. Gonɗinmi ɗum. A faami? Mboɗo wonde e makko, hakkunde makko e leydi. Tuma nde Ibrahima wedda e Mijiniq. Ibrahima wedda e ɗum ɗo, no wiyeteno? Lenge nde. Mboɗo wonde e makko e jeyngol he. Annabi Yusuf nde weddete woyndu, min adoynomo nder leydi. Eyi, mi hawri kadi Muusa bun Imrana. Mi wondi kadi annabi Isa. Eywa, jooni noon annabi Isa wi kam so mi hawre Muhammad, yo mi yettinan ɗum salminaandu. Anas wi Nela sallallahu alaihi wasallam wi, wa alayka salamu ya Hama. Ma hajatuka? Holko jogiɗa haaju? O wi, haajam ko ni. Jinmi ko Muusa jannginino mi Tawreeta. Isa janngini kam Linjiila. Jinmi ko jannginami Qur'aana. Nela sallallahu alaihi wasallam no janngini mo Suratul Waqi'atu. E amma yatasaaluna, iza shamsu kuwirat, qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, rabbin nas. Eyi, janngini mo ɗi. Faama. Ene waawi noon, ɗee ɗoo waaqi'aaji, sabu Zeydu bun Haarisata tawee heen. Abdullah ibn Mas'ud tawee heen gongol. Anas tawee heen gongol wona. Faade ko ɗum tan. Ɗum noon, falamma hadaruhu, nde jinneeji ɗi ngare Nelaaɗo Allah, qaalu, yoga maɓɓe mbi yoga, ansitu, kettoɗe, ndeƴƴe, keɗoɗe. Falamma qudiya, nde gayna janngeede, wallaw, ɓe numti, ila qawmihim, fewde yimɓeeji maɓɓe, munzirina, eɓe njeertina kamɓe jinneeji ɗi. Wiyaama jinneeji ɗi ko yahuudiyankooɓe ngonno, ɓe ngonɗini Allah. Qaalu, kamɓe jinneeji ɗi nde ɓe kooti, ɓe mbi, ya qawmana, e hey mooɗon yimɓe amen, inna no minen sami'na, min nani, kitaaban, deftere hono Qur'aana, unzila, ene jippina, min ba'di Muusa, caggal Muusa. Qur'aana o noon, musaddiqan, ene gonɗini, lima bayna yadayhi, ko adinoo nde e defte. Yahdi, kayre kadi fewnoore, ilal haqqi, fewde e goonga, wa ila dariqin, fewde e laawol, mustaqimin, poocingol. Ya qawmana, e yimɓe am, e yimɓe amen, ajibu, noote ɗe, da'i Allah. Noddoowo, noddonoowo Allah. Noddoowo fewde e limanaagal. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aminu bihi, ngonɗinee mo. Yaghfir lakum, Allah yaafo on, min zunubikum, huunde e bakkatuuji mon. Allah yaafo on. Nanani. Wa yujirkum, o danda on, min adabin, lette, alimin, ɗe ngannduɗaa ko muusɗe. Wa man la yujib da'i Allahi, kala mo nootaaki noddoowo Allah, fa laysa bi mu'jizin fil ardi, o wonaa daɗoowo Allah e leydi he so dogiino daɗo ha. Wa laysa lahu, alanaa mo kanko mo nootaaki o, min dunihi, ko wonaa Allah de, awliya, ɓe ene mballa, ɓe ene duñana ɗum lette. Ulaa'ika, ɓe nootaaki ɓe, ɓe de fi dalalin, ngoni e majjere, mubinin, feeñde. Awalam yaraw, mbele ɓe nganndaa kamɓe wi'ooɓe ummital alaa? Mbele ɓe njiyaani anna Allaha, wonde Allah, alladhi, ko on, khalaqa as-samawati, woni tagɗo asamaan, wal arda, tagi leydi. Walam ya'ya, anani, o tampaani, o ronkaani, bi khalqihinna, e tagde asamaan e leydi. O kay, mbele ɓe nganndaa, bi qadirin, o kay ne hattani, ala anani, kattanɗo tagde asamaan, kattanɗo tagde leydi. O kay ne hattani, ala an yuhyiyal mawta, nde wurtinta maayɓe. Walla waawa? Bala, jawaabum ko aha kay. Innahu, on baɗɗo noon o. Ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, qadirun ko kattan. Jangto, wa yawma yu'radu alladhina kafaru, ñalawma mo heefereɓe ngarda alan naare jeyngol. Ene lepte heen. Ɓe mbiye, alaysa hadha, mbele ngol ɗo jeyngol wonaani? Mbele ɗum ɗo wonaani? Bil haqqi, goonga? Qaalu, ɓe mbiya, bala, aha kay. Wa rabbina, min ngoondiri joomi amen. Ko goonga. Qaala, Allah wiya ɓe wadde haade ko goonga. Fa zuuqul adaba, meeɗe lepte. Bima kuntum, sabu ko laati on, takfuru, oɗon njedda. Fasbir, muñ. A nani de e to e yimɓe ma ko mbaɗan ma ko. Muñ kama sabara, hono no muñirno ulul azmi, joomiraaɓe pellitte. Annabaaɓe adiiɓe ko mbaɗanoo ko. No muñirno e caɗeele ɗe ni. Anne muñir noon tan. Haydara bonnataama. Mina rusuli, e nelaaɓe. Nani. Annabi moni ulul azmi en noon? Ko nelaaɗo Allah. E annabi Nuhu. E Ibrahima. E Muusa. E Isa. Ɓee ɗon joyo mbiyetee ulul azmi. Allah wi no ɓeen muñiri ni, anne muñir ɗon. Wala tasta'jil lahum. Hoto yaaccino e maɓɓe kamɓe yimɓe ma ɓe yo lepte ngar. Ala. Elle way kono ka annahu dajara. Elle way ko nelaaɗo sekini. Ha? Al nelaaɗo yiɗi yo lepte ngar e maɓɓe, Allah wi mo yo muñ. Hoto yaaccino. Koko jippoto e maɓɓe sikki ala. Ka annahum, sa yii ɓe, yawma yarawna. Ñalawma maɓɓe njii ma yu'aduna ke ɓe podana. Lam yalbasu, ɓe cikkata ko ɓe meeɗaani ñiɓde aduna illa sa'atan, so wonaa fodde heure. Min nahaari, ne ñalawma. Ɓe mbiya ko fodde heure tan e ñalawma. Ɓe cikkata ɓe ñiiɓaani aduna so wonaa fodde heure tan e ñalawma. Min nahaari, ne ñalawma. Haza, o Qur'aana noon. Qur'aana mo njanngata o. Allah wi kanko de balaagun, kanko wiyetee communiqué. Balaag woni communiqué. Ana arabe mbiya ɗum ko balaag. Qur'aana ko communiqué. Communiqué noon haalanta yimɓe ko keewi wona. Kaza o waɗi, ka min mbaɗa communiqué, min mbaɗa mawluud. Walla communiqué mboɗa resa, walla communiqué mboɗa waɗa ɗum ɗo. Haza Qur'aana o balaagun. Ko communiqué. Mo ene yettina en ummoraade feewde Allah. Fa hal yuhlaku, Allah wi halkotaako, kay sahaa nde yiya lepte njiya. Halkotaako illal qawmul fasiquna, so wonaa yimɓe ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe. Ko ɓeen tan kalkoto. O wi faa'ida gooto ene ɗo heen. Naqalal Qurtubiyyu, gorko gooto wiye Qurtubiyyu, an Ibni Abbasin. O wi annal mar'ata, debbo. Ida ta'assara wad'uha, so tawi jibingol mum satti. Eyi, yo Allah newno. So jibingol mum satti, tuktabu, ene windane hatanil ayatani. So debbo ŋarwi, ene windane ɗee ɗo aayeeje ɗiɗi pour yaawa jibinde. Nana aɗa jogii debbo. Eyi, mbaɗa ɗum. Wal kalimatani, e ɗiɗo konnguɗi ɗiɗi winde fi safahatin, e kayit walla e alluwal. Summa taghsilu. Debbo o looto heen. Wa tasqa minha. Yara heen kadi. Debbo o yara heen. Fa innaha, so tawi debbo o yari heen, lootima heen, talidu sari'an, ɗon e ɗon jibinat. Tawa nawani mo dispara wala e hoore makko kaalis. Bismillahir rahmanir rahim, ko ɗum windete. La ilaha illa Allahu al-azimul halimul karimu. La ilaha illa Allahu al-azizul alimul azimul halimul karimu. Subhanallahi rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil arshil azim. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Ka'annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbasu illa sa'atan min naharin balaghun. Fa hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun. Ɗo windete. Sa windi o yeri o jibinat. Amul werente. Tawa warani hoore ma yaade dispensaire a sooda ordonnance uji. Jibinat tan. Ɓinngel dawa gese kadi a yiɗa wattani. So joomum jaɓi noon, hoolima kay, so jaɓani noon, yo yaa tan. Leptoyo, nde wonno yimɓe njiɗi ko leptaade. Sa waɗi hay ɓe ngumata ɗum, ko ɗum haɗata ɓe dañde ɗum. Nde wonno joomum so yiyata tan ko yaade dispensaire nde. Kono kay so tawi Allah wallima kay. Ɗum kay. O wi Suratul Qital. Simoore nde ko noon nde wiyetee madaniyatun, so wonaa wa ka ayyin min qaryatin. Oɗon aaya noon jippi ko sahaa hajjatul wida. Nde Nela sallallahu yaltina Makka, i haa yalti wuro. Yurti wone ndaarde wuro ngo ene woya. Holko woyni mo? Yaltude wuro ngo. Allahu akbar. Bismillahi, aaya e ko 39. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Alladhina kafaru, ɓeen yedduɓe e heefereeɓe Makka. Wa saddu, paddi, an sabilillahi, ga diine Allah. Ɓe dey kam adalla, boni, a'malahum, golle mumen. Kala ko ɓe ñamminno to bannge jokkere enɗam e sadak, e kala ko ɓe ngolluno, ɓe njiyata ɗum to laakara boni. Wa yujzawna biha noon fi dunya min fadlihi. Allah noon yoɓa ɓe aduna he e ɓural muɗum taala towɗo. Allah hokka ɓe njurum e aduna he, hokka ɓe ngalu e aduna, hokka ɓe cellal e aduna he, yañana ɓen arsigaaji. Semmayi ɓe naata jeyngol. Kasi. Walladina amanu, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Wa amilu salihati, dotti ngolli golle moƴƴe, wa amanu, ngoonɗini. Bima nuzzila, ko jippina, ala Muhammadin, e Muhammad. Wa huwa alhaqu, ko goonga, min rabbihim, ummoraade e joomen. Allah wi ɓeen kam kaffara anhum. Allah hafarani ɓe sayyi'atihim, bonanndeeji maɓɓe. Wa aslaha, Allah moƴƴini balahum, alhaali maɓɓe. Ɓe ngonta woofa Allah. Ɓeen kam ɓe Allah anani. Ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, ene ngolli golle moƴƴe, ene ngoonɗini ko a jippina e annabi o sallallahu alaihi wasallam, wonde ko goonga ko to Allah ummi. Allah wi yaafiima ɓeen. Te wa aslaha balahum, Allah wi moƴƴini alhaaliji maɓɓe. Ɓe ngonta woof ɗum. Zalika, Allah bonnude golle. Zalika, Allah yaafaade bakkatuuji. Bi anna alladhina, sabu ɓeen kafaru, ɓe ngannduɗaa ene njeddi Allah. Wa ittaba'ul batila. Ɓeen ndewi ko seyɗaane wona. Dewɗo seyɗaane kay on kay yaafetaake. Wa anna alladhina amanu, ɓe ngannduɗaa ko gomɗinɓe Allah ɓe. Ɓeen ittaba'ul haqqa, ndewi ko Qur'an. Min rabbihim, ummoraade joomen. Alaa sago ɓee ɗo njaafe, ɓee ɗo kadi golle mum bonne. Kazalika, nii dey, no Allah feññirani en ɗee ɗo geɗe. Nii yadribullahu linnasi amsalahum. Nii Allah feññinanta yimɓe yeruuji mumen. Fal kafiru yuhbidu amalahu. Anani dey, yahbidu amalahu wal mu'minu yaghfiru zalalahu. Allah o bonna golle keefeero. Juulɗo o yaafo ɗum. Allah wi, fa idha laqitumul ladhina kafaru. So on kawre ɓeen ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe Allah. Allah wi, fa darbar riqabi, ko fiigol e daaɗe tan. So on kawre maɓɓe, coppe daaɗe yo ɓe maay. Fadribu riqabahum. Piye daaɗe maɓɓe. Ɗum fa darbar riqabi ko fiide daaɗe. Hatta idha athkhantumuhum. Haa so tawi on kebbini e maɓɓe warngo. On pii, on mbari hankadi, on pii, on pii, on pii, on mbari, on mbari, on mbari, on mbari, on mbari, haa on tampi. On kaasti. Allah wi, fa suddul wathaq. Hankadi noon, ƴeewe, tonngeeɓe, tiinnon tonngi ɗi. Tonngeeɓe, tiinnon tonngi ɗi. Woni fa suddu, tiinne, alwathaqa, tonngi. Hankadi so tonngi, pour ɓe njaɓa, ɓe njaha. Ɗum woni, a nani? Fa imma mannan ba'du, ma on moƴƴani. A nani? Ma on moƴƴini. Fa imma tamunnuna mannan. Ma on ndokki moƴƴere. Woni moƴƴa noon ba'du, caggal nde ɓe tonnga haa gasi. So on mbelaama mbiyon njehee min njaafi mon. Wa imma fidaan. So on mbelaama kadi mbiyon ngadde kadi. Tafiduna fidaan. Fidaan ko. Ha? Mbimi fa imma mannan ba'du. Wa imma fidaan. Ey, tamunnuna mannan. Masdar wala. Tafiduna fidaan. Ma on cottiɓe, ɓe cotto ɓe njaha. Walla mbaron. Ma ɓe cottima. So on mbari, on mbari ha on kasti. Tonge. So on tongi, caggal nde tonguɗon. So on mbelaama mbiyon min njaafima, njehe. So on mbelaama, mbiyon ngadde kaza o min njaafo on. Walla fof, o ɗo aaya, kanko nuski aaya oya mo janngunoɗen. Ha? Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra. A nani? Woni on ɗon aaya. Hatta yuskhina fil ardi wona. Ɗum woni hatta idha athkhantumuhum. Haa so on kebbini e maɓɓe maay warngo. Allah wi fa suddul wasaqa, tiinne kaɓɓe ɗi so on nanngi ɓe. Kaɓɓe yo tiiɗ. Aha, fa imma mannan. Ma on moƴƴani. Ba'du, caggal nde nannguɗon ɓe. Wa imma fida'an, walla ko cotti. Hatta tada al harbu, haa wallina hare nde, aw zara, haa teddeendi mum. Zalika. Ɗum ɗon noon, walaw yasa'u Allahu, so tawi Allah haajino, lantasara minhum, ma Allah foolanno ɓe, tawa hare ala. Allah welanaama, ma fool ɓe tawa hare ala. Walakin ko woni, Allah yamiri on liyabluwa ba'dakum, ha o jarriboro yoga mon bi ba'din e yoga. Baraaɗo e mon, onon julɓe ɓe naata aljanna. Baraaɗo e maɓɓe naata jeyngol. Walladina qutilu, ɓen ɓe ngannduɗaa ko waraaɓe fi sabilillahi e diine Allah. Falan yudilla, ɓen kay bonata, a'malahum, golleeji mumen. Sayahdihim, ma Allah fewnu ɓe aduna, e laakhara fof fewde kay nafa ɓe. Wa yuslihu balahum, Allah moƴƴina alhaali maɓɓe, aduna e laakhara. Wa yudkhiluhumul jannata, Allah nanna ɓe aljanna, mo ngannduɗaa arrafaha, ene feññinani lahum wonande ɓe. Wiyaama aljanna, Rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi, saɗa naata aljanna, o wi so tawi yimɓe ngummiima ɗo mofru, o wiya paye aljanna. Gooto fof ɓurata anndude galle mum e sa ummiima juma aɗa faati galle ma. Hay gooto wiyata ko woni galle ma. Ko fof naatirta sa ummiima galle juma, aɗa faati galle ma. No nganndirta galle ma o ni ɓuri laaɓde kisa. Ɓuri laaɓde e sa ani de. Eyyo. Ɗum woni noon, ida dakhaluha yatafarraquna ila manazilihim. So ɓe naati galle, wuro aljanna ngo tan, ɓe ceerta ɗo gooto fof faata galle mum. Fa hum a'rafu biha min ahli al-jum'ati. Kamɓe ɓuri anndude galleeji maɓɓe e ummiiɓe juma ena paati galleeji, idan sarafu ila manazilihim. Sa ummiima juma aɗa faati galle ma, anndi kam a wiyataake rewɗo ɗo woni galle mum Allah. O wi aljanna sa naati ko noon nganndirta galle ma. Hay gooto wiyata ko woni galle ma, ko fof sokkoto ko galle mum. Ene aljannaaji no mbayi sertude ni fof, ko fof ne anndi aljanna mum, ne hawni. Ɓe ko Burkina naatata, ɓe ko Washington, ɓe ko Paris, ɓe ko Binjola, Binjona, capitale Gambie. Ɓe ko Nouakchott, jiidaadi. Kono hay gooto wiyetaake rewɗo, ko fof ne anndi tan. Allahu akbar. Woni arrafaha lahum, Allah ene feññinani ɓe galleeji ɗi, ko adii nde ɓe ngarata. Ko fof ne anndi galle mum, ene anndi joom suudu mum, anndi boy mum. Hay gooto jiɓondirtaake, o ko joom suudu am, fooɗondirtaake. Ko fof ne anndi joom suudu mum tan. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. In tansurullaha, so tawi on mballi diine Allah, on mballi diine Nelaaɗo Allah. Yansurkum, Allah walla on e dow añɓe mon. Wa yuthabbit aqdamakum, Allah tabitina pele mon e golwole ɗe. Walladhina kafaru, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe e heefereɓe. Fa ta'san lahum, ɓeen kam halkaare woodani ɗumen. Wa adalla, Allah bonni a'malahum, golle maɓɓe. Zalika, ay halkaare e bonneede golle. Bi annahum, sabu kamɓe karihu, ɓe ngañi ma anzalallahu, ko Allah jippini e Qur'aana. Ɗum tagi noon fa ahbata a'malahum, Allah ne bonni golle maɓɓe. Allah wi, afalam yasiru, mbele ɓe njahaani kamɓe Makkanaaɓe fil ardi e leydi. Fa yanzuru, ɓe ndaara kayfa kaana, holno laatori, aqibatu wattande alladhina, no ɓeen min qablihim, adinooɓe ɓe, eɓe ƴeewa, ɓe njaha e leydi, eɓe ƴeewa, adinooɓe ɓe no kalkira. Sabu dammara Allahu alayhim, Allah halkiino ɓeen, halki ɓiɓɓe mumen, halki jawɗeele mum. Walil kafirina, e woodani heefereɓe kadi amsaluha, yeruuji ko wanno adiiɓe ɓe. Ay ɓee ɗo yedduɓe hannde. Ɓeen kadi ene wonde ɓeen yeruuji hono ko ɓe mbaɗanoo ko. Aha. Walil kafirina amsaluha. Zalika, ay wallude julɓe nde. E foolde heefereɓe nde. Bi anna Allaha, sabu Allah, mawla, kanko woni ballo, allazina, no ɓeen amanu, ɓe ngannduɗaa ene gomɗinɓe Allah. Wa annal kafirina, ay yedduɓe kay, ɓeen kay la mawla lahum, ɓeen ngalaa ballo, ɓeen kay hay ballo alaa. Inna Allaha, Allah, yudkhilu alladhina, kanko woni naatnoowo ɓeen amanu, ɓe ngannduɗaa ene gomɗini Allah. Wa amilu salihat, lutti golli golleeji moƴƴi. Allah woni naatnoowo ɗumen jannatin, gese, tajri, ɗe ene ndoga, min tahtiha, les mum al anharu, calli. Aɗa walladhina kafaru, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe dey, yatamatta'una, eɓe ndakmito e aduna he, wa ya'kuluna, ɓe ñaama e aduna, kama ta'kulul an'amu, hono no neemoraaji ñaamirta e aduna ni. Laysa lahum himmatun illa budunuhum. Ɓe ngalaa himmeeji so wonaa deedi maɓɓe, wa furujuhum, e farjiiji maɓɓe. Wala yaltafituna ila al akhirah, ɓe njeccittaako laakhara. No daaba wayni tan, daaba waɗaaka hay huunde wona. Wona durat tan. Kamɓe ne ko noon tan. Allah wi, "Wan naaru, jeyngol de, maswal lahum, woni tapporde maɓɓe." Wa ka ay qaryatin, wuro. Yo wuro ngo asaddu quwwatan, ɓurɓe sattude sembeeji min qaryatika e wuro ma. Heewi yimɓe ɓen kalkumi. Ɓeen ɓuri yimɓe ma ɓe heewde doole. Kalkumi ɗumen. Kaari jooni jooni ko woni sababu wona. Rasulu sallallahu alaihi wasallam nde o yalti e gaaru Sawrin, iltafata ila Makkata, o yaltiti Makka. Wa qala, "Anta ahabbu biladillahi ila Allahi." Denndaangal gure Allah pop, aan ɓuri yiɗeede to Allah, woni Makka. Wa ahabbu biladillahi ilayya, denndaangal aduna o pop, aan ɓurmi yiɗde. Walaw anna al mushrikina lam yakhrujuni, sanno tan Makkanaaɓe njaltinaano mi, lam akhruj minka, mi yaltataano ma. Allah noon jippini aaya o, muññidde Nelaaɗo Allah. Maana o, ko la tahzan ala khurujika min baladika. Woto suno jaltugol ma wuro ma. Fa inna Allaha yu'izzuka. Allah ene teddinir ma yaltude wuro ngo. Wa yuzilluhum, Allah hoynira ɓe yaltinde ma nde. Fa laysa khurujuka min Makkata illa ka khuruji Adama min aljanna. Jaltugol ma Makka wonaani so wonaani hono no comme jaltugol baaba Adama aljanna tan. Wonaa ko yera. Allah teddin ma, hoyna ɓe kamɓe. Baaba Adama ne, Allah teddin ɗum, hoyna Iblisa. Ɗum tan woni ɗum ɗo. Allahu akbar. Ɗum woni wa ka ayyin, heewi, min qaryatin, wuro. Hiya, wuro ngo de, asaddu quwwatan, ɓurngo sattude sembe, min qaryatika, e yimɓe wuro ma. Allati, no ngon wuro, akhrajatka, ngo ngannduɗaa ene yaltin ma ɗum yimɓe mum. Ahlaknahum, heewi wuro waango noon ɓurngo heewde doole. Min kalki ɗumen. Ɓurngo wuro ma ngo heewde doole. Ɓurɓe ɓeen tiiɗde, min kalki ɗumen. Wa ka ayyin. Afa man kana ala bayyinatin. Walla fala nasira lahum. Ballo alanaaɓe nde halkaare amen are maɓɓe nde, ɓe ngalaa ballo man haɗa ɗum. Afa man kana ala bayyinatin, yeti mo ngannduɗaa ene wone hujjaaji peeñ. Min rabbihi, ummoraade joomum hono julɓe ɓe. Yeti oɗo kaman zuyyina lahu, ene wayno mo ngannduɗaa ene suɗana ɗum su'u amalihi, bonde golle mum. Ene golla ko boni, meeɗa gollude ko moƴƴi. Te omo golla ko boni, fa ra'ahu, o yiya golle ɗe hasanan ko moƴƴi. Aɗa waɗa ko boni, te kadi njiyata mbatta ko ko moƴƴi. Wattaba'u, ndewi, ahwa'ahum, belaaɗe mumen e rewde jalaŋeeji. Ɓee ɗo la mathilata baynahuma. Ɓe yeru alaa hakkunde mumen. O koye goonga woni. Ene rewa Allah. Allah ene wela ko waɗata ko. O koye camte woni. Ene woofa Allah. Allah wela ko waɗa. Ɓe ko gootum. Masalu, sifa aljannati, aljanna, allati, no on aljanna, wu'idal muttaquna. Mo ngannduɗaa juulɓe ɓe ene podana o. Omo haala ma no on sifori. Mo sifano ma aljanna no wayi. O wi on aljanna fiha anharun. Ene nder aljanna he caalli. Min ma'in, ndiyam, ghayri asinin, ɗam wona ngamtojam. Ndiyam ɗam amtata. Ndiyam ɗam siccaani. Anndi ndiyameeje men ɗe ga, so ɓooyi, wayloto. Watta liwde. Aljanna noon ndiyam mum ɓooyde e loonde, walla ɓooyde e girbe waylaani ɗum. Wiyetee amtude. Wa anharun, ene to aljanna kadi caalli. Min labanin, kosam. Lam yataghayyar ta'muhu, waylotaako ñaamde mum. Dakamme mum waylotaako. Caalli kosam ɓira ɗam nan toon. Wonaa no ɗam ga kosam so waali tan lammat. Kosam saydo cuunen ɗam. So waali tan lammat. Aljanna noon, ko ɓira ɗam tan. Alaa dawaani. Waylotaako. Nan toon. Ko toon kosam woni baaba. Saɗa yiɗi pullo wiya, "Min de mi yiɗaa so wonaa gawri, so a addi gawri mi yiɗaa." To ko seeɗa tan jogiɗaa. Kosam woni ko to, tawde ko bempeƴƴe ndogata. Toon kosam woni baaba. Te ko ɓira ɗam. A yarat ene dahmi, ene weli, ene ɓuuɓi, ene safi, alaa rewam. Wa anharun, ene toon caalli kadi. Mbaɗen Ceerno Abou. Eey. Eey. On ene toon caalli mbiɗen min labanin e kosam. Ɗam ngannduɗaa lam yataghayyar lawnuhu. Ɗam waylaaki mbaadi mum. Juuti noon kosam aduna yaltata koye en. Wa anharun, ene toon caalli kadi. Min khamrin, sangara, lazzatin, dahmuɗo. Lisharibina, wonande yarooɓe. Caalli kadi sangara toon ngoni. Bempeƴƴe weddoto. Tiiɗa o ga sangara ko ciccuɗo welaani. Wa anharun, ene toon caalli. Min asalin, e njuumri. Musaffan, laɓɓinaandi. Njuumri laɓɓinaandi siwtetaake. Ko caalli bempeƴƴe. Njuumri toon, njuumri woni baaba. Min sa yari ɗum en arataake jabet. O wi luutiiɗo ni ga njuumri, fa innahu ndi ga njuumri. Yakhruju bi khurujihi min buduni nahli. Wana. Yalta koye deedi buubi wala. Ha? Buubi ñaaki. Yukhaliduhu samu, njiya beɗe njilla heen, geɗe bibje en. Ngeɗon kew ko njanta heen, wana ma siwte. Allah wi, walahum, ne woni ɓe, fiha to aljanna. Façon ŋaaji min kulli samarati e denndaangal ɓesnooje. Wa maghfiratun e kafraangal min rabbihim. Ummoraade e joom maɓɓe, fa huwa radin anhum, Allah ene welaaɓe, ma ihsanihi ilayhim. Allah ene welaaɓe, ene moƴƴani ɓe. Faami? Jiida e aduna wona? Sabu aduna, heen saaji Allah moƴƴan ma, heen saaji kadi Allah tikkan ma. To noon ɗum alaa. Yati jogiiɗo ɗee ɗoo geɗe o. Yati oo ɗoo kaman huwa. Ene wayno oon mo ngannduɗaa khalidun finnaari ko caasoowo e jeyngol. O suqu yarne ma an ndiyam hamiman ngulɗam. Ndiyam ɗam fa qatta'a am'a'ahum. Ɗam taƴa tekteki maɓɓe. Yaltira caggal. Ɓeen ne nanndi. Jogiiɗo ɗee ɗoo geɗe. Aljannaaji ɗii ɗoo, kosameeje ɗee ɗoo. E oo ɗoo jogorɗo naatde jeyngol yarne bone. Ɓe ko gootum. Wa minhum, ene heefereɓe, man yastami'u ilayka. Mo ene heɗo ma so tawi aɗa khutbina ñande aljuma, ɓen ko naafiqeeɓe. Hatta idha kharaju, haa so ɓe njalti, min indika ɗo ngonnoɗaa ɗo, so ɓe njalti, qalu lilladhina utul ilma, ɓe mbiyana huunde e sahaabaaɓe ko wayno Abdullah ibnu Salamin, ɗo Abdullah ibnu Abbas, ko wayno Abdullah ibnu Abbas, walla Abdullah ibnu Mas'ud, ɓe naamndo ɗumen e jalkitde. Ɓe ngona wiide, "Maza qala anifan?" Naane nde ngonɗen dumaande ko haalanno? "Maza qala anifan?" Naane ko haalanno? Min njaha toon ni dilla kono min nanaani ni, mi haqqillam da. Naafiqeeɓe ɓe ɗon. Minhum man yastami'u ilayka. Ene maɓɓe ɓe e keɗo ma, so aɗa hubbina. Hatta idha kharaju min indika, haa so ɓe njalti ɗo ngonɗaa ɗo. Qalu lilladhina utul ilma. Ɓe mbiyana ɓen rokkanooɓe ganndal, ko wayno Abdullah ibn Salamin en, Abdullah ibn Mas'ud en, Abdullah ibn Abbas en. Ɓe mbiya ɗumen, "Maza qala anifan?" Ko haalanno naane? Wona sabatas. Haala aɗa heeɗi mbiya ko haala. Ko sabatas. Enen en mbayatno heen saaji. Neɗɗo jooɗo e hakkunde batu, huunde haale haa gasa, mi naane kaɓe kaala to, min de mi yejjiti kaɓe kaalanno. Min vraiment aɗa heeɗino. Haqqille ma alaa en tan ceer. Sanno wiyno ko goo fof ne heɓa 100 000 tan a yejjitta. Anifan firta ko naane. Maza qala anifan. Kaɓe kaalanno naane. Ulaika alladhina, Allah wi, wo ɓee ɗoo ngoni ɓeen ɗaɓa Allahu, ɓe Allah ombi ala qulubihim, ɓerɗe mum keefeeru. Wattaba'u ahwa'ahum, ndewi belaaɗe mum e naafiqaagal. Walladhina hatadaw, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko feewɓe ɓe noon, hono juulɓe ɓe. Ɓeen kam zadahum, Allah ɓeyda ɗumen hudan peewal. Wa atahum, Allah lonngina ɓe taqwahum, kulol maɓɓe. Allah lonngina ɓe hulde ɗum. Kala ko ɓe ndentorto naatde jeyngol, Allah lonngina ɓe ɗum. Wa hal yanzuruna, kamɓe heefereɓe Makka, ɓe pandaaki illa sa'ata, so wonaa darnga, an ta'tiyahum, nde arata e maɓɓe, baghtatan, ne betti. Darnga, ɓe padi tan ko haa darnga daro, ɗum ɓe padi. Kono noon, faqad jaa asraduha. Darnga de suwa daraade, kono maaleeji mum ko ngari. Faqad jaa asraduha. Maaleeji darnga ari de. Noon Allah wi. Gila ñande Qur'aana jippi, Allah wi maaleeji darnga telliima. Enen kam hankadi koko yetti. Eyi, paamen. Faqad jaa asraduha. Maaleeji darnga ene yani. Sabu ene maaleeji darnga neleede Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Koye maaleeji darnga jeyaa. Ene darnga lewru seekanaade Nelaaɗo o sallallahu alaihi wasallam. Koye maaleeji darnga jeyaa. Ene darnga asamaan o waade no cuurkini. Koye maaleeji darnga jeyaa. Heddii tan ko naange fuɗa e hirnaange. Heddii ko Yaajuuj en e Maajuuj en njalta. Heddii ko Annabi Iisaa ara. Heddii ko amma mutanɗe leydi ɗe, ɗum waɗi. Leydi ñande kala nana e muta. Walla. O wii ko mutanɗe ɗe kam ɓurɗe mawnude ɗe ko tati. Mutande to ɓuri woɗɗude funnaange. Mutande to ɓuri woɗɗude e hirnaange. E mutande wootere e duunde Arabeeɓe. Ɓee ɗo so mbaɗi, faama darnga waɗɗaani. E daaba o. Allah wi, fa anna lahum. Holno woodiran taɓe idha ja'athum. So tawi darnga are maɓɓe. Holno woodiran ɓe zikrahum. Ciftorgol maɓɓe. Holno ɓe ciftirta Allah. So darnga dari ma siftori Allah ko fayida. La yanfa'uhum. Nafata ɓe. Fa'lam, anndu, annahu, ko woni fi. La ilaha, kaanɗo e reweede e goonga alaa illa Allahu, so wonaa Allah. Duuma heen, aɗa annduno? Ko ɓeydo duumaade heen tan. Nelaaɗo kay ne annduno ɗum walla? Ko duumo heen tan, aan Nelaaɗo Allah. Ko Nelaaɗo haalda, kono noon ko enen. Mbimi ko Nelaaɗo haaldetee ɗo. Nde wonnoo Qur'aana o jippi koye Nelaaɗo. Damiiru o koye makko ruttoto, kono ko enen jeyi. Nelaaɗo kam majjaani ɗum. Ko enen ɓe nganndaa Allah ɓe, enen mbiyetee en nganndu ɗum. Nelaaɗo kay ne annduno Allah. Bal wa li kulli mu'minin. Ala ilmi bi dhalika bi anna Allah, bi an, o wi o wone ganndal ma, wonde la ilaha illa Allah, ey la ma'buda bi haqqin illa Allah. Deweteeɗo e goonga alaa so wonaa Allah. Tagi Rasulu sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah, dakhala al janna. Nela sallallahu alaihi wasallam o wi, kala maayɗo, Allah ene anndini ɗum deweteeɗo e goonga alaa so wonaa Allah, on ko naatoowo aljanna. Wastaghfir li dhanbika. Imsino sabu bakkaat ma. Wiya i. Nela sallallahu alaihi wasallam sabu bakkaat ma, ine la jogi bakkaat. O wi aha, ko li tastanna bihi ummatuhu. Mbele ñemtinamo ɗum leñol makko ngol. Kanko alaa bakkaat. Ko mbele ñemtinamo ɗum leñol, wa qad fa'ala, qala sallallahu alaihi wasallam, inni la astaghfirullaha fi kulli yawmin 100 marra. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi ñalawma fof mboɗo imsinoɗo Allah 100 laawol. Wonaa ɗum tijjaniyankoɓe mbaɗata. Ɗum ko biɗa. Ɗum ko biɗa. Wadde ko Nelaaɗo Allah waɗatno. Ande heɓe ko ɗayɓe. Allah ɓe janngaani. Walla ko ɓe haasideeji. Ko hadis de. Nelaaɗo de wiide waɗa ɗum. Te Nelaaɗo alaa bakkaat. I Aliou Sino so woppu ɗum woppi. Ɗum wonaa ɗaay. Nelaaɗo mo ngannduɗaa alaa bakkaat ene waɗa ñalawma fof 100. I Aliou Si mo ngannduɗaa meeɗaa waɗde ko moƴƴi. On kay ko foti ko maayde wona, on kay 100 nde ko seeɗa. Allah boni ɓe puuy. Bismillahi, ko noon. Ɗum woni noon, wastaghfir li dhanbika. Imsino sabu bakkaat ma, walil mu'minina. Imsino ɗa julɓe worɓe, wal mu'minati, e julɓe rewɓe. Nani? Woni fihi ikraman lahum, sabu teddinde, bi amri nabiyihim bil istighfari lahum. Sabu yamireede annabi maɓɓe ene imsinanooɓe. Wallahu, Allah noon, ya'lamu, ne anndi, mutaqallabakum, firritorde mon, so on ngummiima gese mon, oɗon paati galleeji, Allah ne anndi. Wa mathwaakum, tapporde mon jamma, so on leliima, Allah wi ene anndi, hay huunde suuɗaaki Allah. Alaa fof ko mbaɗata waasa anndude. Wa yaqulu alladhina amanu, ɓeen ɓe ngannduɗaa gooŋɗinɓe Allah, ene mbiya, lawla nuzzilat suratun, ko haɗi jippinee simoore, tawa simoore nde jaŋtowol jihaadi ne heen, juulɓe ɓe ngona wiide Nelaaɗo Allah, yo simoore jippine jihaadi haale, min tampi, min kaɓa e ɓe. Allah wi, fa idha unzilat suratun, so tawi jippinaama simoore muhkamatun ñeeññaande, tawa alaa fof ko momta e mum, wa zukira fiha, haala e simoore he alqitaalu hare. Ra'ayta alladhina, njiya ɓeen, fi qulubihim, ɓe ngannduɗaa ene ɓerɗe mum maradun naafiqaagu, ɓe ngannduɗaa naafiqeeɓe ɓe, so simoore wi kaɓoyɗe, kaɓoyɗe, nden simoore jippiima tan njiya naafiqeeɓe ɓe yanzuruna ilayka. Eɓe puccin ma gite, eɓe ndaar ma, nadara ndaarande al maghshiyyi alayhi, mo ngannduɗaa ko kippaaɗo e mum minal mawti maayde, mo ngannduɗaa maayde. So tawi are neɗɗo no futtinirta gite ni, njiya kamɓe naafiqeeɓe gite no puttiniri no. Allah wi, fa awla lahum, ɓuri moƴƴande ɓe, ta'atun ko ɗoftaare tan. Wa qawlun ma'rufun, e konngol moƴƴol. Ɗum de ɓuri moƴƴude. Ɗum de ɓuri moƴƴude. Fa idha azama al amru, so tawi fellitaama fiyaako, falaw sadaqullaha, so ɓe ngoonɗaniino Allah e liimanaagu, la kana khayran lahum, ɗum ɓurno moƴƴande ɓe de. A faami? Fa hal asitum, yaama jo kamɓe. Fa hal asitum, yaama jo kamɓe, walla yaama jo onon, yaama jo onon. In tawallaytum, so on dunkitiima onon naafiqeeɓe ga liimanaagu, yaama jo an tufsidu fil ardi. Bonnon leydi ndi. Wa tuqatti'u, taƴon. Arhamakum. Aywa, masalan, anani de, enɗe meeje mon nduttoɗon e keefeeru. Ulaa'ika, ngannde noon ɓeen bonnuɓe. Ulaa'ika alladina, ko ɓeen ngoni ɓeen, la'anahumullahu, ɓe Allah huɗi ɗumen. Hal asitum, yaama jow onon. To faami de? Ɗum woni noon, fa asammahum, Allah faaɗina ɓe ga nande goonga. Wa a'ma, wumna, absarahum, gite maɓɓe ga laawol peewal. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana. Allah wi ko haɗi ɓe miicco e Qur'ana, fa ya'rifuna al-haqqa, ɓe ngannda goonga. Am ɗaccuni ala qulubihim, ala qulubin, ene ɓerɗe wonande ɓe ɗe, aqfaluha, kannaruuji mum. Kannaruuji nana e ɓerɗe he ne coki, ɗum fayde ɓe nanata goonga. Inna alladhina irtaddu, so tawi ko ɓeen ɓe ngannduɗaa ko jartodin, ndutti ala adbarihim, e cagle mumen. Min ba'di, caggal ma tabayyana lahumul huda, caggal nde feeñani ɓe peewal. Allah wi, ash-shaytanu, seyɗaane, sawwala lahum, kañum woni cuɗanɗo ɓe ko ɓe mbaɗi ko. Wa amla lahum, seyɗaane o ene wonna ɓe, ene wonna ɓe, ene yinna ɓe. Woni wa amla lahum, yani majjini ɓe tan. A mbimmi wa amla lahum, seyɗaane majjini ɓe. Zalika, ay seyɗaane majjinde neɗɗo. Bi annahum, sabu kamɓe, qaalu, ɓe mbino, lilladina karihu, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngañi, ma nazzala Allahu, ko Allah jippinta ko. Ɓe mbi ɗumen, kamɓe naafiqeeɓe ko, sa yi Allah bonni golle maɓɓe. Qaalu, ɓe mbino, lilladina, wonande ɓeen, karihu, ɓe ngannduɗaa mbelaaka, ma nazzala Allahu, ko Allah jippini. Ɓe mbelaaka ko Allah jippi, hol ɓeen heefereɓe Makka. Ɓe mbi ɓeen, kamɓe naafiqeeɓe, ɓe mbi ɗumen, sanuɗi'ukum, mamin ɗofto on, fi ba'dil amri, yoga e geɗe, mamin mballu on e añde Nelaaɗo o, sallallahu alaihi wasallam. Mamin mballu on so tawi julɓe ɓe mbi ne njaha jihaadi, min bonna ɓerɗe mumen. Ɓe kaalno ɗum noon ko sirru, Allah no weeñi. Allah wi, wallahu ya'lamu, Allah noon ne anndi, asrarahum, cuuɗgol maɓɓe. Ke ɓe cuuɗata ko, Allah wi ne anndi ɗum. Fa kayfa, hol alhaali maɓɓe, idha tawaffatuhumul malaikatu, so tawi maleykaaji ɗi mbari ɓe, yadribuna, ene piya, wujuhahum, jeese maɓɓe, wa adbarahum, e cagle maɓɓe. Zalika, ngol ɗo bargol, bi annahum, sabu kamɓe, ittaba'u, ɓe ndewi, ma askhada Allah, ko ene tikkina Allah, ɗum ɓe mbaɗi. Wa karihu, ɓe ngañi, ridwanahu, ko ene weltina Allah. Kala golle beltinooje Allah ɓe mbelaaka. A ɗum tagi noon, fa ahbada a'malahum, Allah ne bonni golle maɓɓe. Am hasiba alladhina, ɗaccu wi ɓeen ɗoon, ɓe sikko, am ɗaccu ni. Hasiba alladhina, sikki ɓeen, fi qulubihim, woɓɓe ngannduɗaa ene ɓerɗe mumen maradun, ko wiyetee naafiqaagu. Ɓe cikkan noon ko Allah yukhrijallaha. Allah jogo, Allah yukhrijallahu. Allah yaltinta adghanahum. Ngañguuji maɓɓe ɗi ɓe ngañi Nelaaɗo Allah ɗi. Ɓe cikkanno ko Allah jogorani feññinde. Allah wi, walaw nasha'u, so min mbelanooma aan Muhammadu, la araynakahum, ma min kolle ɓe, min nganndin ma ɓe holɓe. Fala araftahum, noon ma anndir ɓe, bi simahum, e maandeeji maɓɓe. Wala ta'rifannahum, wallahi ma anndir ɓe, fi lahanil qawli, e ñawde konngol, sa wonde maɓɓe njiya eɓe ngaybina juulɓe, ma anndir ɓe ɗum. Wallahu, Allah, ya'lamu, ne anndi, a'malakum, golle mon, wala nabluwannakum, Allah wi, wallahi ma min jarribo on, min jarribo on, onon, anani, ma min jarribo on, min jarriboro on jihaadi e ko wona ɗum. Hatta na'lama, ha min ngannda ganndal peeñɗi. Al mujahidina, ɓe ngannda ko haɓeteeɓe minkum e mon. Wassabirina, e muñooɓe e jihaadi e ko wona ɗum. Wa nabluwa, min jarribo, akhbarakum, khabaruuji mooɗon e ɗoftogol mooɗon e gofgol mon Allah, min peññina ɗum, min kolla yimɓe ɓe. Inna alladhina kafaru, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe, wa saddu, paddi, an sabilillahi, ga laawol goonga, wa saqu rasula, mo luurondiri e Nelaaɗo Allah, min ba'di, caggal ma tabayyana lahumul huda, caggal nde Allah feññinani ɓe peewal ummoraade mum. Allah wi, lan yadurrullaha shay'an. Ɓee ɗo ɓe mbaawaa lorlude Allah hay tus. Wa sayuhbitu, ma Allah bonnu, a'malahum, golleeji maɓɓe, ke ɓe cakkurinoo e ke ɓe mbanno pop, Allah ma jippin, ma bonnu ɗum. Ñalawma wolde Badri, kamɓe ɓee ɗo heefereɓe, heewɓe maɓɓe ngaddi, kañum en ñamminta yimɓe ɓe e jihaadi, ñamminta heefereɓe e jihaadi. Woode alɗuɓe maɓɓe ɓe mbi, njehen. Kala nde keewɗon min mboɗo jogii gelooɗi mi ñammin ma. Abu Jahli hirsani ɓe gelooɗi 10. Goɗɗo ne wiyee Safwan, hirsi gelooɗi jeenayi to Asfan. Goɗɗo ne wiyee Sahalu, on hirsi gelooɗi 10 to nokku ne wiyee Qadid. Ɓe majji noon. Ɓe njehi haa ɓooyi ɓe ngoɗɗi ɓe majji. Nde ɓe majjine, ɓe ngoni ñalawma kurɗo, ɓe ndonki yiitude laawol. Eywa, biyeteeɗo Cheybatu, on ne hirsini ɓe gelooɗi jeenayi. Ɓe mbaaltoyi nokku ne wiyee Abwa. Eywa, Muqisil Jahmi, on ne hirsini ɓe gelooɗi jeenayi. Baaba Abbas, bamnira cawndiiɗo o, on ne nden ko keefeero, hirsini ɓe gelooɗi 10. Eywa, biyeteeɗo Harsu, on ne hirsini ɓe gelooɗi jeenayi. Ana Abu Buhtari, on ne nde ɓe ngari haa ɗo Badri ɗo, hirsini ɓe gelooɗi 10. Biyeteeɗo Muqis, kadi hirsi kadi gelooɗi jeenayi goɗɗi. Hankadi ɓe cokliri hare, ɓe ñaami ko ɓe njoginoo fof haa laaɓi, haa laaɓi, ɓe ñaamori kis. Ɓe ñaama tew tan, ɓe noosa. Ɓe mbaɗa toon haa mayre ngel ɓe kamɓe. Allah wi, "Lan yadurrullaha shay'a. Wa sayuhbitu ma Allah bonno amalahum golle maɓɓe." Ya ayyuhalladhina amanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. Adi'ullaha, ɗoftoɗe Allah. Wa adi'ur rasula, ɗoftoɗe Nelaaɗo Allah. Wala tubdilu, hoto bonnire a'malakum golle mon goofi. Innal ladhina kafaru, ɓen yedduɓe. Wa saddu, paddi an sabilillahi, ga diine Allah. Summa matu, maayi, wa hum kuffarun, ko ma heefereɓe. Allah wi, "Falan yaghfira Allahu lahum," Allah jogorani yafaade ɓe. E Allah yafata ɓe. Fala tahinu, Allah wi, hoto lo'e onon julɓe ɓe. Wa tad'u, nodde, ila salmi, fewde beldal, nodde fewde l'islam. Hoto lo'e, hoto kaaɓe. Ka badde maɓɓe kamɓe heefereɓe. Allah wi, "Wa antumul a'launa," onon ngoni foolooɓe. Wallahu ma'akum, sabu Allah ene wonde mon. Walan yatirakum, Allah jogorani ustaande on a'malakum golle mon. Innamal hayatu dunya, ay nguurndam aduna, e soklirde ɗum la'ibun ko pijinagol, wa lahwun ko belaaɗe. Wa in tu'minu, so on gomɗini Allah, wa tattaqu, on kuli Allah, a ɗum kam koye geɗe laakhara jeya. Yu'tikum, Allah rokka on, ujurakum, njeenaari mon. Wala yas'alukum amwalakum, Allah namdaaki on jawɗeele mon pop. Ala, Allah namdi ko asakal. Sinno ya namdam a Suleiman. Tokkaari anani. Kumu amwalakum. Allah namdaaki on jawɗeele mon pop. Allah wi ko ko farla heen asakal ko tan namdi on. Sabu in yas'alkumuha, so namdima on jawɗeele ɗe, fa yuhfikum, ma mettu on. Aha. Ma satte mon tan. Fa yuhfikum, satta e mon. So wi on yo ngaddu jawɗe mon, ɗum sattata mon. A faami? Fa yuhfikum. In yas'alkumuha, so namdima on jawɗeele mon, fa yuhfikum. O sattini e mon, o fantinima e moɗon. A faami? Tan tabkhalu, ɗawon. O yukhrij, ɗawre nde yaltina adghanakum, ngañgu mon e l'islam. Ha antum onon, ha ula'i ehi mon ɓe, tud'auna oɗon nodde li tunfiqu mbele nafqon fi sabilillahi diine Allah. Fa minkum ene mon man yabkhalu, ene mon ɓe ene ɗawa, wa man yabkhal kala mo ɗawi noon. Fa innama yabkhalu an nafsihi, ko an nafsihi, ko ɗawi ko koye makko artata. Wallahul ghaniyyu, Allah woni jondiniiɗo ga nafaqeeji mon. Wa antumul fuqara, wonon ngoni harujinɓe fewde Allah. Wa in tatawallaw, so on donkitiima ga ɗoftaade Allah, yastabdil qawman, Allah wossito yimɓe ghayrakum ɓe ngona onon. Thumma la yakunu lomtinaaɓe ɓe, ɓen laataako amsalakum ko yeruji mon, ɓen ko ɗoftotooɓe Allah, ɓen ngonta sayseeɓe. Suratul Fath, simoore nde ko noon nde wiyete. Madina ne jippi, aaye ɗe ko 29. Wiyaama nde ɗo simoore sababu jippaade nde. Hitaande jeegoɓiire fergo Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo yaltide 1400 sahaabaaɓe mum e pay Makka, eɓe mbaɗoya umra. Ɓe karminani umra ɗo nokku no wiyee Zul Hulayfata. Nelaaɗo ñande heen ne jogii 70 ngelooba ne waɗoya hadiya to Makka. Yimɓe heddiiɓe ɓe ne ndenndini 700 ngelooba ene mbaɗoya hadiya. Nde ɓe ngari haa nokku no wiyee Hudaybiyya, ko wuro hakkunde mum Makka, sa hirndi tan jofoyat. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neli Usman bun Affan yo yaa haalana Makkanaaɓe ɓe wonde o araani haɓeede, ari mo tan ko juuraade suudu Allah ndu. Goɗɗum alaa. Yo ɓe nganndu ɗum. Nde Seydina Usman yehi, ɓe nanngi Seydina Usman, ɓe cokki ɗum. Kamɓe heeferɓe. Iblis no wonti paayel, ari ga, ga Nelaaɗo en ngoni ga. Fa asha'a Iblisu fi sahabati anna Usmana qutila. O haalani sahaabaaɓe ɓe, kanko Iblisa, wonde Usmaan mo Muhammadu nelnoo nder Makka o waraama. Mbete ɓerɗe maɓɓe mbona, ɓe naatira hare. Jooni noon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddi sahaabaaɓe ɓe. O wiya ɓe ngar, ɓe mbay'ondira. Eɓe pellita, eɓe naata e wuro he e hare. Ɓe mbino ko ɓe naatirta hare, kono taade mbari Usmaan. Ɓe ko hare. Nde haala ka yanoyi e heefereɓe Makka, ɓe kuli, ɓe ngoppi Usmaan arti. Ɓe ngarti noon, ɓe ngoni e ɗaɓɓude e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yo tinno nde ɗo hitaande yo rutto, mo wuuri mum aroya. So tawi aroyi mo wuuri, wona ɗon balɗe tati. Nelaaɗo kisa daktini, kañum e sahaabaaɓe mum, faati pembi, kirsi ko joginoo e hadiyaaji, eywa, koosi, kono noon eɓe cuni goram, eɓe mettini heen. Allah noon yiɗi muññidde ɓe, eɓe koota, itta sunnu maɓɓe. Allah jippini nde ɗo simoore, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ne yaha, jamma, e ari haa nokku no wiyee Karra al-Ghamim, ko caangol, yeeso nokku no wiyee Asfaan, hakkunde Makka e Madina, ɗon caangol ngol woni. Allah jippini makko, "Inna fatahna laka fathan mubina." Rasulu sallallahu alaihi wasallam wi, jippinaama e am e oɗo jamma hannde. Simoore kayre ɓurmi yiɗde kala ko naange ne fuɗa e dow. Wonde en, "Inna fatahna laka fathan mubina." Julɓe ɓe keɓɓiti, mbi, "Hani an mari an laka ya Rasulallah." An de kam Allah moƴƴaniima. A, te bela woodaniima. Allah feññinaniima ko jogori waɗanoyde ma ko. Julɓe ɓe ne ko jogori waɗaneede. Allah jippini kadi, "Liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar." Ayati fawzan azima. Woni bismillahir rahmanir rahim. Allah wi, bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Inna no minen fatahna laka. Min ñaawaniima fatahan ñaawoore mubinan feeñde. Hol nden ñaawoore? Liyaghfira laka Allahu. Mbele Allah yaaforo ma sabu jihaadi ma. Ma taqaddama ko ardino min zambika e bakkatuuji ma. Wa ma ta'akhkhara e ko jogori aroyde. Fof Allah wi yaafiima. Allah wi yaafiima ma. Ko mbannoɗaa ɓenni, yaafiima. Ko jogorɗaa waɗde, Allah wi yaafiima. Wa yutimmu, walla wa yutimma ni'matahu. Allah timmina neema mum alayka e ma. Wa yahdiyaka, o fewnir ma sabu jihaadi siraaɗan laawol mustaqiman poocingol. Wa yansuraka Allahu. Allah wallu ma nasaran ballal azizan, ngal ngannduɗaa ko teddungal ngal ko yera alaa wondude mum. Huwa alladhi, kanko woni on, anzala sakinata, jippinɗo kuɓindagol, fi qulubil mu'minina, e ɓerɗe ɓe ngannduɗaa ko juulɓe, liyazdadu imanan, mbele ɓe ɓeydo gomɗinde ma imanihim, wonde gomɗingol maɓɓe ngol. Allah wi ko, walillahi, ko Allah tan jeyi junuudu konuuji as-samawati, asamanuuji, wal ardi, e leydi. So o welaama wallude diine makko taw wona onon. So welaama waɗa omo jogii konuuji ɗi ngannduɗaa bawɗi heɓeede, taw njiyataake. So Allah wurti yimɓe ɓowɗi cikkoɗaa ene ndeeƴa. Ɓowɗi tan no wayi haamnaade ni. So Allah wurti ɗum e ma, o nafatam. Allah wi ne jogii konuuji ɗi ene haɓira e keefeero taw wona onon. O yamiriri on ko yo on kaɓoy ko mbeɗa on naata aljanna. Kono kay so wonti kay yiɗde wallude diine mum, mo wawi omo jogii. So o wurti jooni barooɗe yo cokko e wuro he, barooɗe taktake. Eɗen ñalla jam. Allah ko kañum woni mo wela. Kono so welaama kay, ko laawol, ko ɗoon e ɗoon wonata. Ɗoon e ɗoon. To barooɗe kay so ñalle jori boo ñande heen a woytaaki. Gooto fof galle fof tan barooɗe dariima tama galle. Hay baaba kay gooto heen a woytaade. Galle fof tan gonɗo e wuro he. Mbaroodi dawra dama galle yaha njalta. Ñande heen de wattataake. Allah ne waɗande ko ɓuri ɗum. Wa kana Allahu, seeraani Allah, aliman, ko gannduɗo tago makko, hakiman, ñeññuɗo e golle mum. Allah wi waɗiri jihaadi o, ko li yudkhilal mu'minina, mbele o naanna julɓe ɓe, haɓaaɓe ɓe, wal mu'minati, e julɓe rewɓe ɓe, o naanna ɗumen jannatin, gese, tajriiɗe, ene ndoga, min tahtiha, e les mum, al anhaaru, calli. So ɓe naati toon, khalidina, ke ɓe ñaawanaaɓe caasal, fiha, toon. Wa yukaffira anhum, o yaafo ga maɓɓe, sayyi'atihim, bonanndeeji maɓɓe. Wa kana, laatiima, zalika, ɗum ɗoon, indallahi, to Allah to, fawzan, ko malal, aziman, manngal. Wa yu'azzibal munafiqina, o lepta naafiqeeɓe worɓe, wal munafiqati, e naafiqeeɓe rewɓe, wal mushrikina, rewooɓe Allah, rewooɓe jalaŋeeji worɓe, wal mushrikati, rewooɓe jalaŋeeji rewɓe, adh-dhannina, ɓe ngannduɗaa ko jikkooɓe, billahi, to Allah to, dhanna sawi, jikke bonɗo. Alayhim, Ali wi wone maɓɓe, da'iratu, njiilidi, as-sawi, bonande, yo kuddi Allah wone maɓɓe. Wa ghadiba Allahu alayhim, Allah tikkaniiɓe, wa la'anahum, Allah woɗɗiniiɓe yurmeende mum. Wa a'adda lahum, Allah heblaniiɓe jahannama, jeyngol ne wiyee ni. Fa sa'at, boni noon, masira, ruttorde tawde ko jahannama. Wa lillahi, Allah, ene woodani ɗum junudu samawati wal ardi, konuuji asamaan, konuuji leydi. Wa kana Allahu, seeraani Allah, azizan, ko kattiiɗo e laamu makko, hakiman, ñeeñuɗo e golle mum. Inna no minen arsalnaka, min nelino ma, shahidan, ka seede e leñol ma. A nani de, wo mubashiran, ka beltinoowo e nder diine e aduna he, naatgol aljanna. Wa naziran, ka jeertinoowo kala caliiɗo e naatde jeyngol. Allah wi waɗiri noon ko li yu'minu billahi, mbele ɓe ngoonɗina Allah, wa rasulihi, ɓe ngoonɗina nelaaɗo Allah. Wa yu'azziruhu, ɓe mballa Allah, ɓe mballa nelaaɗo Allah. Wa yu'aqqiruhu, ɓe mawnina nelaaɗo Allah, ɓe mawnina Allah. Wa yusabbihuhu, ɓe cenna Allah, bukratan, subaka, wa asilan, e kihiiɗe. Inna alladhina yubayi'unaka, ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe ene mbay'ino ma to wolde Hudaybiya, bay'inooɓe ma toon ɓe, innama yubayi'una Allaha, ay ko ɓe mbay'i ko Allah. Wonaa aan. Aan biiɗo yo ɓe ɗofte on koot o. Ɓe njaɓi, ɓe mbay'i ma, ɓe njaɓi ɓe koota o. Allah wi wonaa aan ɓe ɗofti, ko min ɓe ɗofti. Sabu man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Kala mo ɗofti nelaaɗo Allah ɗofti ko min. Ndeke so ɓe mbay'i ma e hoodde eɓe ngoppa hare nde, wonaa aan ɓe ɗofti, ɓe ɗofti ko min. Sa ɗoftiima nelaaɗo Allah ko Allah ɗofti. Innama yubayi'una. Yadullahi fawqa aydihim. Junngo Allah e hattan mum ene e dow juuɗe maɓɓe. Nde ɓe tottuma junngo nde, ko min ɓe totti. Wa man nakasa noon, oɗo ahdi mo ɓe ngaadondiri e ma, kala pirtuɗo oɗo ahdi, fa innama yankusu ala nafsihi. Ko firti ko, koye makko artata. Oɗo ahdi mo ɓe ngaadondiri e ma, eɓe ndewa Allah haa darnga daro. Paama wonaa aan ɓe ɗofti, ko min. So ɓe pirti o aadi noon, ko min ɓe ñamfi, wonaa aan. Wa man awfa, on mo huumni, bima ahada alayhi llaha, ko aadondiri e mum Allah. On mo huumni ko aadondiri e Allah ko, fasa yu'tihi, ma Allah rokku mo ajran, njoɓdi, aziman, mawndi. Sayaqulu lakal mukhallafuuna, ene jogori wiide ma ɓe ngannduɗaa ko luunndaaɓe, minal a'raabi, e eggi hoɗi en. Luunndinooɓe eggi hoɗi e fulɓe ɓe njahaano ɓe. Nde njahaton Makka nde, anndi won Nelaaɗo wiino, neliino e gure saraaji julɓe ɓe fof yo ngar. Fulɓe noon ko heen, ko e jamnooɓe Allah ɓe njeyanoo. Ɓeen ne Nelaaɗo Allah wi yo ngar njaha. Woodi noon ɓe ngaraani. Cali arde. Allah wi so on ngartoyi, maɓe mbiye, ah, minen de kam sagalatna amwaluna wa ahluna. Minen de haɗno min yaade, soklinno min tan ko jawkal kal. So min ngoppi kadi alaa ɗo min ngoppi. Wa ahluna, e koreeji amen. Ɗum tan. Ɗum noon fastaghfir lana, imsinano min to Allah. Eywa, hankanti ko min jaadaani e maako. Allah ɗon jippini aaya o e fennude ɓe. Ene anndina ɓe keɓe kaali ko wonaa goonga. Allah wi yaquluna bi alsinatihim. Eɓe kaala e ɗemɗe maɓɓe. E wiide ma wonde ya imsinana ɓe. Ma laysa fi qulubihim, ko alaa e ɓerɗe maɓɓe. Qul, wi'ɓe, faman yamliku lakum, hol baawɗo nafde on, min Allahi, e lepte Allah, shay'an, huunde, in arada bikum darran, so tawi Allah muuyani on lor, yiɗi waɗde mon lor, hol baawɗo haɗde? Aw arada bikum nafa'an, walla so Allah muuyani on waɗde mon nafoore, hol baawɗo haɗde? Bal, ɗaccuni, kana Allahu, seeraani Allah, bima ta'maluna, ko ngolloton, khabiran, ko kumpitiiɗo. Bal, ɗaccuni onon ɓeeɗo fulɓe, zanantum, on cikkiino, alla yanqaliba rasulu, wonde Nelaaɗo artata. Wal mu'minuuna, on cikkiino juulɓe nduttotaako, ila ahlihim, fewde ko abadan haa cey. Nde ɓe mbayni on eɓe njaha Makka, eɓe kajjoya, eɓe njaha umra. Onon ɓeeɗo on piɓaano eɓe ngarta e nguurndam maɓɓe. Piɓɗon ko ɓe maayooɓe, ɗum hanno on yaade. Wa zuyyina zalika, ɗum ɗon suɗa, fi qulubikum, e nder ɓerɗe mon. O bone suɗa e ɓerɗe mon. Wa zanantum, cikkuɗon, zanna, jikke, as-saw'i, bonɗo. Jikke bonɗo jikkuɗon. Jikke wonde Nelaaɗo artata. Wa kuntum, laatiɗon, qawman, ko on yimɓe, buuran, halkiiɓe. Ha, ngonɗon yimɓe halkiiɓe e oɗo jikke. Ngannde, wa man lam yu'min billahi, kala mo gooŋɗinaani Allah, wa rasulihi, gooŋɗinaani Nelaaɗo Allah, fa inna, no minen, a'tadna, min podani, lil kafirina, wonande heefereɓe, sa'iran, jeyngol. Wa lillahi, ko Allah tan jeyi, mulku samawati, laamanteeri asamaan, wal ardi, laamanteeri leydi. Yaghfiru liman yasha'u. Allah ene yaafo mo wela. Hol kaɗo? Wa yu'adhibu man yasha'u. Omo leepta mo wela, hol baawɗo hadde? Wa kana Allahu, seeraani Allah, ghafuran, ko o jaafatooɗo, rahiman, jurmotooɗo. O wi, sayaqulul mukhallafuuna. Ene jogori wiide ɓe ngannduɗaa ko luundinooɓe ɓe. Ɓe njahaano ɓe. Haalanooɓe lamaaji ɗi kaalɗen jooni jooni ɗi. Eɓe njogori wiide, idan ɗalaktum, so tawii on nduttiima, on mbellitiima, ila maghanima, feewde e galle, li ta'khuzuha, haa nanngoyon ɗon ɗon gannde. Ɓe mbiya, zaruna nattabi'ukum. So on ngummiima, oɗon njaha, oɗon kaɓoya e weewɓe haɓde. Ɓe ɓe njanana, so on kaɓe mumen, ko on foolooɓe, keɓon haa heewa ɓe. Ɓe mbiya, ngoppe min, min njaada e mooɗon. Zaruna nattabi'ukum. Ngoppe min, min njaada e mooɗon. Kamɓe lamaaji fulɓe ɓe, noon ɓe mbiyata. Zaruna nattabi'ukum. Allah wi, ƴeew goram, yuriduna. Ɓe muuyi e wiide yo ngoppu ɓe njaada e mon de. Ɓe muuyi heen tan ko an yubaddilu, nde ɓe ngoccitto kalam Allahi, haala Allah. Allah wi ɓe njogoraani rewde e mon haa cey. Jooni so ɓe mbi eɓe ndewa e mooɗon, wona ɓe njiɗi ko fennude ko Allah haali ko. Allah wi ɗum wonata. Allah wi ko ɓe ngonta rewa mon haa ce. Ɓe, on ngonta ummo ɓe ndewa e mooɗon. Jooni, son payeyaade, ɓe mbiya, zaruna nattabi'ukum, ngoppe min ndewa e mooɗon. Allah, yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Ɓe muuyi ko woccitaade haala Allah. Ko Allah wi wonata ko ɓe mbi eɓe mbaɗa ɗum. Ene wona. Qul, wi ɓe. Haalan ɓe, ɓe nana. Ɓe nanta Pulaar mbo sikki. Allah wi haalan ɓe haa ɓe nana. Wi ɓe, lan tattabi'una, on njogoraani rewde amen haa ce. Onon, minen, on ngonta rewe amen. Kazalikum, ɗum mon, qala Allahu, ni Allah wi. Allah wi on ngonta rewe amen, ɗum noon. Hoto tampine min qablu. Gila ko adii gartugol amen, Allah wi noon ndewata amen. Ɗum noon hoto tampine min. Allah wi sa wi ɓe noon, ƴeew goram, fa sayaquluna. Ma ɓe mbiyoy, bal tahsudunana. Accu on kaasidiima min tan. E min mbiya min njaada e mon, min ngadda e galle, mbiya min njahata. On kaasidiima min tan, tahsudunana. Allah wi bal, ɗaccu. Kanu, ɓe laatiima, la yafqahuna, ɓe paamata. Illa qalilan, so wonaa seeɗa. Allah wi qul lil mukhallafina. Wi ɓeen ɓe ngannduɗaa ko luundinaaɓe, ɓe njahaano ɓe. Minal aarabi, eggi hoɗi en lamaaji ɗi. Fulɓe ɓe njahaano ɓe. Wi ɓe, so tawi ko goonga e maɓɓe. Satud'awna, wi ɓe ma on nodde. Ila qawmin, feewde yimɓe, uli ba'sin shadidin. Ɓe ngannduɗaa ko joomiraaɓe semmbeeji cattuɗi. So tawi ko goonga e mon, ma min njah wolde Bani Hanifata en, ngare. Ɓeen ko bon. Way kono wiyeede Gambi yo haɓo e Amérique ni. Ɓeen ko bonɓe, wonaa ko goonga e mon, ngare njehen kaɓoyen Amérique. Kono wiyeede Hoore Fonde yo haɓe Aynde Balla. Ko hulɓini en. Walla Hoore Fonde ɓe kaɓoy Cangel. Ana en moññat tan heewaani. Walla Hoore Fonde yo kaɓoy Jowgel. En naggata tan wuro ngo foto en nannga. Ene weeɓi. Kono jooni so Hoore Fonde wiya haɓoya e Dakar. Ene wona. Walla yo haɓoya Wuro Soogi. Wuro Soogi ɓuri heewde. Allah wi ko goonga mon mbiɗo oɗon njahaade. Eey, mo on nodde. Ila qawmin uli ba'sin shadidin. Feewde yimɓe ɓe ngannduɗaa ko joomiraaɓe caɗeele cattuɗe, joomiraaɓe semmbeeji tiiɗɗi. Banu Hanifata en ɓeen. Mon njahato. Walla Farisnaaɓe, walla Ruumiyankooɓe, wonaa ko ɗon tan e gare njeya. Tuqatilunahum, kaɓore maɓɓe. So tawi goonga mon, kaɓore maɓɓe. Aw yuslimuna, walla ɓe njaɓa Allah, mbaason haɓeede. Fa in tuti'u, so on ɗoftiima haɓoyde maɓɓe, yu'tikumullahu, Allah rokka on ajran, njoɓdi, hasana, moƴƴi. Wa in tatawallaw, so on ndunkitiima kadi, kama tatawallaytum, hono ndunktitoriɗon gonngol, min qablu, ko adino. So on caliima ngol ɗo, hono no caloriɗon aran ni. Allah wi yu'azzibukum, Allah lepta on. Azaban, lepte, aliman, muusɗo. So on caliima, Allah ma leptu on lepte cattuɗe. Nde wiya noon, heewɓe kuli, wumɓe ne heen, ɗaƴooɓe ne heen, ɓe cellaani ne heen. Allah wi laysa alal a'ma harajun. Alaa e gumɗo bakkaat so yahaani. Wala alal a'raji harajun. Alaa e laƴoowo bakkaat so yahaani. Wala alal maridi harajun. Alaa e mo sellaani bakkaat so yahaani. Ɓe kam ngalaa heen. Heddiiɓe fof noon. Wa man yuti illaha, kala mo ɗofti Allah, wa rasulahu, ɗofti nelaaɗo Allah, yudkhilhu, Allah nanna ɗum jannatin, gese, tajri, ɗe ene ndoga, min tahtiha, e les mum, al anharu, caanɗi. Wa man yatawalla, kala mo runkiti, yu'azzibuhu, Allah lepta ɗum azaban, lepte, aliman, muusɗo. Sadaqallahu al-alim. Fatiha salatal fatihi.